أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة فكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فاللهم اجزنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوتي ورسالتي وصل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من يهتدى بهديه واستنى بسنة واقتفى أثره إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا معاشر الأحبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حياكم الله وبياكم وسدد على طريق الحق خطاي وخطاكم أسأل الله رب العرش الكريم أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب bandiraɓe julɓe en jetti Allah subhanahu wa ta'ala julde nelarma ko tedduɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ñaganadema kanko yimɓe galle makko e sahaba makko tedduɓe e kala on nodduro faade noddango mabɓe hañene ñalawma darde eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo hokken andude gonga gonga ndewen hen hokken andude ko wona gonga ko wona gonga beele eɗen goppa eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗa en eɓe ganduɗa ko hoɗoɓe firdawsil a'la wondude Muhammad sallllahu alayhi wa sallam wa ma dhalika ala allahi bi aziz tegal ɗo musidɓe julɓe ko salmin ɗon salminagol islam e jaame kisal yo wone moɗon so yaade welede Allah subhanahu wa ta'ala e oɗon ñalawma tedduɗo woni mawdu meɗen temmo poɗɗen yewtude yani ko oɗo woni hakkul ajiyal fi ta'arrufi alal yahudi droit mo génération o jogui pour andude holwonɓe juif holwonɓe yani juif ɗum ɗon ko fodde nde ganduɗa kala julɗo en foti andude nden ɗon fodde hol wonɓe ɓeeɗo yani les juif haade waktu o yani mofde en inchallahu ta'ala ƴeewen feccude mawdu o temo e ɗeɗo pecce tati feccere adinde haqiqatul yahud tigi tigi ko holɓen goni yahud holɓen goni juif uji yani hol kamɓe tayib feccere ɗiɗiɓere nde limaza intasara al yahud holko saabi o saaha polgu kamɓe wodani par ce que en weela en metta hande o polgu koye juuɗe mabɓe woni kamɓe goni e dow julɓe he feccere tataɓere nde ne cakkodirɗen woni sa yuhzamul yahud sikki ala koɓe folateɓe wallahi lazim yani islam koko hettiki dow mabɓe mbatten hakkillaji meɗen no fewi luɓam noppima e ɓernde ma saabu yani ko mawdu baɗɗo important e ɓiɓɓe julɓe andude hol yani ngol ɗo leñol bongol ngol Allah subhanahu wa ta'ala bonni musidɗo julɗo fuɗɗode yahude hoore muɗum ko nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗi yani Yusuf ɓi Yaqub alayhim assalam nde miñi ko mawni ko en ndondimo berlimo e nder woyndu wonnoɓe voyage tawi mo ɗon jaltinimo nayi mo jeeyimo Égypte o waɗa toon jiyaɗo ha Allah waɗi lamɗo jinnoɗomo o hodnimo e nder galle he kañum e hoorem lamɗo yani gonnoɗo hohowo makko o kañum e joom suudu muɗum horsinimo yani yeehi ha ganduɗa ɓe dokkimo liberté makko ha ko heeɓimo ko heeɓimo haw natoye kaso haw yalti kaso kanko Yusuf alayhi salam nde o yalti kaso Allah subhanahu wa ta'ala waɗi o woni lamɗo e nder ndiɗo leydi woni Égypte e on saaha o namdi bammakko yo ara hoɗa Égypte nde bammakko ardi e ɓiɓɓe muɗum ɓen ɗon aɗa andi so wiyama banu Israël tan woni ɓiɓɓe Yaqub woni Israël sa firti ɗum e ɗemgal arabe woni Abdoullah comme no mbiten jiyaɗo Allah ni ɗum woni Israël donc banu Israël firti ko ɓiɓɓe Yaqub alayhi salam ɓiɓɓe makko ɓen ɗon arnoɓe Égypte haaɓe koɗi toon nde ɓe gari kamɓe ɓe mbad beru yani ɓe mbad beru ɓe cali jiiɓodirde e égyptien ji ɗi ɓe keedi banggue mabɓe yani ɓe cali nafdirde e égyptien ji ɗi ɓe keedi banggue mabɓe ha gañgu woni hakkude mabɓe par ce que kamɓe koye mabɓe tan koɓe yimɓe wonɓe égoïste kamɓe koye mabɓe tan ɓe cali jiiɓodirde égyptien ji ɗi gañgu woni hakkude mabɓe ha Fir'auna mo Allah subhanahu wa ta'ala huuɗi o
joge mabɓe gangu ɓurtugu kumisi lordeɓe kumisi yani ene wara ɓiɓɓe mabɓe ene wurna ɓiɓɓe mabɓe rewɓe yani sa nani wara ɓiɓɓe mabɓe wara ɓiɓɓe mabɓe wara ɓiɓɓe mabɓe yani worɓe kono oppa ɓiɓɓe mabɓe worɓe ɓe nguura kala jibin hen ɓinguel dewel oppa ɗum wuura sibabu nde ɓe kutuno ɗum wona binda comme genre bindan mabɓe ni kala noon jibinde hen ɓinguel gorel kanko firawna o jaggo o wara ha Allah subhanahu wa taala nuli e firawna Moussa alayhi salam Allah subhanahu wa taala wi izhab ila firawna innahu tagha Allah wi Moussa yaatu firawna kanko de ko bewɗo omona jagga omo waɗa yimɓe omo wurnaɓe omo waɗa kala ko weli mo e dow leydi he nde Allah nuli Moussa alayhi salam Moussa ari banu israiliyankoɓe woni jufuji ɗi ɓe jii Moussa wonde ko damal wonandaɓe wawde ɓoccitade e firawna ɗum tagi ɓe gonɗinde Moussa ɓe ndewe Moussa nde ɓe jii Moussa Allah neli ɗum ɓe gandi oɗo Moussa noon ne wawi wonde damal mabɓe pour ɓe daɗa e firawna ɓe gonɗini Moussa ɓe ndewe muɗum tayib subhanahu wa taala waɗani ɓe yani nema waɗani ɓe teddugal kamɓe banu israiliyankoɓe dandiɓe e firawna gonɗode lordoɓe en halkaɓe ene wara ɓiɓɓe mabɓe o heɗo Allah ne janti ɗum suratul Baqara Allah subhanahu wa taala wi wa id najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim wa id farakna bikum al bahra fanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun Allah wi min dandi on e fir'auna ene leptanno on lefte cattude lefte musde Allah haddata koye banu israiliyankoɓe o wi min dandi on yani kanko Allah o dandi ɓe o dandi banu israiliyankoɓe jufuji ɗi e firawna tagal nde firawna wonno e leptudeɓe lepte cattude Allah wi dandi ɓe e on ɗon firawna jas barannoɗe ɓiɓɓe mabɓe rewɓe ɓiɓɓe mabɓe worɓe subhanallah ene wurna ɓiɓɓe mabɓe rewɓe Allah wi ɗum ɗon de wonno ko yani jarliba mawɗo immora to jommon Allah wi wa is farakna bikumul bahra Allah wi min ceekani on maayo ngo yani nde dandataɓe firawna Allah subhanahu wa taala o yamir Moussa yo jaggu losol makko ngol sawru makko ndu jogino ndu o fiya ɗum e maayo he nde o fi e maayo ngo fecci ɗam ndiyam hetti oga banggue ɗam ndiyam hetti oga banggue Allah wi min mbaɗini on laabi ndewe laabi he tacci on ɓe ndewi e laabi ɗin ɗon e nder maayo he laabi Allah waɗini ɓe nder maayo he ɓe tacci ɓe ɓenni nde firawna abbiɓe pour abbade ɓe waroyde ɓe firawna naati e maayo he Allah subhanahu wa taala renditini maayo ngo firawna e leñol mum e yimɓe makko eɓe wonduno fof kalki e nder maayo he Allah wi onon bani israil en koɓe oɗon daara ɗum ɗon on ɗon nemo mbaɗanni on danduɗon e firawna wara ɓiɓɓe mon ene lepta on lepti cattuɗe o dandirmi on ceehmi maayo ngo taccuɗon kettoyɗon o e banggue ne firawna wiya ene rewa e moɗon gartirmi maayo ngo firawna e wondiɓe makko fof jooli wallahi l azim puccindo guite makko ɓe dardir ɗum yitere makko est ce que on o fotani rewde Allah subhanahu wa taala ha abada kamɓe bani israil en koɓe kono ala nde ɓe daari e firawna ƴeew koɓe mbaɗi Allah waɗi Moussa yehi notiyade joom makko kene fote capannayyi jour kene fote 40 jours capannayyi ñalawma o yehi notiyade joomi ko Allah subhanahu wa taala lewru e balɗe sappo ndew yehi banu israil en koɓe au lieu koɓe ko Moussa oppidiɓe koɓe gona hen ɓe ketto Haruna ɓe gona e rewde Allah subhanahu wa taala ala andi koɓe mbaɗi Allah ne jangtonoma ɗum to surtout Taha Allah subhanahu wa taala wi ya qawmi innama futintum bihi wa inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa atiu amri qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarja ilayna Moussa ɓe nangiti ñale ganduɗa ɓe pewniri ɗum koye or ɓe mbacci ɗum Allah mabɓe ɓe mbi kamɓe ko ɗum ɓe ndewata Haruna alayhi salam Haruna noddiɓe wi ɓe goppe ko gonɗon e rewde ɗo henna ko ɗum ɗo ko fitna wonande on goppe ɗum ɗo kettoɗe haalam ka ndewe ko kalami ko ɓe mbi Haruna immuɗo kecce ɓoɗe kalta min goppata rewde ngeɗo ñale ngi min pewnir juuɗa men min pewnir ɗum or kañum min mbaɗi hande Allah men min goppata rewde ɗum so wonande Moussa arte amen Haruna ala ko wawi mabɓe Haruna kañum continue rewde Allah goto subhanahu wa ta'ala kamɓe ɓe continue ɓe ndewa nden ɗon ñale ɓe mbi ko kañum woni Allah mabɓe hande Moussa arti foof Moussa arti hajiɓe heɗo ko mbi Moussa Allah subhanahu wa ta'ala ne janti ɗum surtul Baqara Allah wi kamɓe kaari e ɗemgal mabɓe qalu ya Moussa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun ɓe mbi Moussa andal a fuɗɗima hebbinde amen haala andal to gonɗa foti min Allah wi mo gasata Allah wi o joni minen min gonginta ko kalɗa ko so wona min pawi e Allah guita men unzur ila hasa yew ngol ɗo ɓurtugol e ngol ɗo tidgol hoore gongol e mabɓe e wonde yimɓe jasɓe ngabbiten dow seeɗa firawna remaɓe ne halkaɓe ene wara ɓiɓɓe mabɓe worɓe ene woppa ɓiɓɓe mabɓe rewɓe pour juste ɓiɓɓe rewɓe wonanaɓe yani binnan kanko firawna Allah wi mbaɗan mon newma dandumon e ɗum ɗon oɗon darde guite moɗon
kalkumi firawna ɗon darde guite moɗon caggal nde tacci ɗon gueeƴo au lieu ko ndewon Allah gooto ala ɓe nanguiti yani ñale ɓe pewni ɗum e or eɓe ndewe ɗum eɓe ndewa ɗum haarudi ɓe goppe ko mbaɗa ko mbimin goppani hande Moussa arti foof Moussa arti hajiɓe ɓe mbi Moussa an dal an e hoorema haala ka nan fuɗɗo hewde Allah mo gasata hollumin Allah e guitamin min jiiya hollumin Allah e guitamin min jiiya Allah wi caggal nde mbiɗon ɗon Allah jippini jeygol e dow asmane wari ɓe kamɓe fof no potirno halkiriɓe ɗum ɗon caggal ɗum kadi Allah immitiniɓe watta hakkille ma no feewi mbasa kadi dañde probléme hakkille ma wama zalika alallahi bi asis ɗum sattane Allah te Allah waɗi ɗum wona goho omo jangtiɗum e nder alquran wona goho wona ɗiɗi yani ko warta hunde ha para wurtina ɗum ko juste kadi pour holludema an ɓi adama o janggo e jaam sa maya waɗama e gaska sikki ala yawmal qiyama Allah ne hattini immitindema Allah wari ɓe halkiɓe jeygol yimɓe dow asman toɓe mabɓe haɓe maayi kamɓe fof no potirno Allah rutti kadi immitiniɓe beele ɗum ɗon yonani ɓe dutto e Allah goto ɓe ndewa ɗum ɓe goppa cakaneje ɓe gone dow mum ɗe wallahi l azim yoni wallahi summa wallahi yoni kono kamɓe koɓe yimɓe jasɓe ɓe yani ko hersata ko ala e maɓɓe ko hersata ko ala e maɓɓe caggal nde Allah subahanahu wa taala wari ɓe woli koɓe kuula ɓe tuuba ɓe dutto e Allah subahanahu wa taala kono ala ɓeydiniɓe kadi ko yani ko tiɗgol hoore e ruttogol caggal e salanade Allah e salanade annabaɓe arawɓe maɓɓe ɓe Moussa wiɓe joni caggal ɗum ɗo foof ɗum ɗo kewi gaare joni naaten ngoɗo wuuro woni baytul maqdis to woni ɗo woni Jérusalem gaare naaten ɗo par ce que wuuro teddugo gaare jihen toon mais on saaha toon ne waɗi hefreɓe toon ne wanno hefreɓe ɓe mbi Moussa minen dal min natta toon par ce que ne waɗi yimɓe nan toon koɓe yimɓe bonɓe yimɓe waroɓe min jahata Allah ne janki ɗum to surtul maida Allah subhanahu wa taala wi ya qawmi dukhulul arda al muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirina Allah haali e ɗemgal Moussa wiɓe gaare e hemon onon yimbam gaare naaten ngoɗo wuuro ngo Allah subhanahu wa taala barkini woni Jérusalem woni to baytul maqdis woni ɗo tayib gaare naaten ngoɗo wuuro ngo Allah subhanahu wa taala waɗi barke mbason ruttade caggale ko gonnoɗon ko mbason salade rewde Allah mbason salade yamirode Allah subhanahu wa taala saabu son mbaɗi ɗum tan yani gonton ko yimɓe pertuɓe aduna e lakara ɓe mbi minen dal min natani heɗo koɓe jaabi Moussa heɗo ɓe mbi Moussa fashab anta wa rabbuka fa qatila inna ha huna qa'iduna minen dal min jahani yimɓe nan toon koɓe bonɓe koɓe waroɓe Moussa an e joome ƴeew haala ka wallahi l azim ko bonnedagal neeti jafo ɗon kam e konngol ɓe mbi Moussa an e joome an e Allah yani jeehe naata e nder leydi ndin ɗon ni mbiyata ko leydi wonde barke ndi an e Allah jeehe toon kaɓoy ɗon minen min natani e min ɗo jooɗi min jahani ɓe cali loppet ɓe natani te ɗum ko Allah subahanahu wa taala yamiri ɓe ɗum caggal nde waɗiniɓe oɗo nema nde halkiɓe wurtiniɓe kadi tellement koɓe tiiɗi koye tellement koɓe boni eɓe jaasi Allah subahanahu wa taala waɗiɓe e nder e onon sara moɓe gonno on ɗon désert moɓe gonno Allah subahanahu wa taala waɗi ɓe majji hen kede fote 40 ans eɓe kawji ɓe ganda holto ɓe jahata Allah subahanahu wa taala kadi waɗniɓe kadi ɓuural ittiniɓe ɗum ɗon haɓe mbawi nadde kadi gonɗon wuuro Allahu akbar ko hono noon ha Moussa yani Allah subahanahu wa taala waɗi Moussa yalti kañum aduna ha Allah waɗi Moussa kañum yalti aduna aɗa andi kamɓe à chaque fois kamɓe banu Israël en koɓe ko annabaɓe garanno e mabɓe ene jogo fekuji mabɓe oye so annabi yeehi tan oye annabi ara comme Muhammad sa sallam wini oye banu Israël en koɓe ko annabaɓe gardatonoɓe so e annabi maayi tan oye annabi yaha oye annabi so maayi oye annabi so maayi oye annabi ara oye so maayi oye ara kamɓe ko ɗum wonno fiya ko mabɓe kamɓe ko annabaɓe gartono fekuji mabɓe ɗum noon waɗi ha ganda ɓe jaggi kamɓe kala ko Allah tagi kamɓe goni ko ɓuuri tayib tagal ɗum Allah subahanahu wa taala nele mabɓe annabaɓe Allah subahanahu wa taala wi afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun Allah wi beele onon kam yani onon bani Israël en koɓe onon jifuji ɗi nde nelaɗo are mon nelaɗo mo ganduɗa ko haalata ko yadani fiya ko ɓe yani yadani e belanteji fittadu mum foof on jeddanmo mawnikinɗon e dow makko calɗon ko haali ko loppet tennon mo on kattani balɗe fennudemo won hen mbaron randi banu Israël kolɓe woni annabaɓe mbar ɗumen won annabaɓe ɓe mbar ɗumen hatta Isa alayhi salam ɓe tanti pour warde ɗum ma en gar hen yeeso inchallah tayib won annabaɓe ɓe mbar ɗumen won hen noon ɓe penna ɗumen yimɓe ko kalton ko kecce ɓole wona gonga te annabaɓe noon ɗum tagi Allah subahanahu wa taala wima afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum onon kam yani onon juif uji
on jooɗo tan kalde annaɓe kalde nelaɗo are moɗon nelaɗo mo ganduɗa ko haalata ko yaadane welande fittanu mabɓe nam ko Allah yiɗi ko nak e kamɓe koɓe jiiɗi ko yaadane fittali mabɓe ɗi kamɓe jiiɗi ko oppitede e gueɗe cheytan Allah noon kañum wona noon o woni fiyako makko e jiyaɓe makko ɓe Allah subhanahu wa taala oppittama fittandu ma nam hatta an julɗo e hoorema fam fittandu ma ndu ka poɗɗo haɓade ndu wona ko jiɗɗa fof mbaɗa islam waɗat keeri wiya ko ɗo katta Allah wiyata ko ɗo katta ɗo a taccata ɗo a rewta welande fittandu ma par ce que sa woppitama e fittandu ma ndu wallahi azim ma wat ko fewani a wattani kadi ko feewi abadan tayib Allah wi kala nelaɗo garɗe e moɗon mo ganduɗa ko haalata ko yaadani welandu fittandu mon mawnikinɗon e dow muɗum yogo hen pennon ɗumen yogo hen noon mbaro mbiɗon minen dal ɓerɗa men de koko muuri Allah wi wona question ɓerde mabɓe de koko muuri Allah koko teriɓe e yurnuwede muɗum ɓe mbawa gonɗinde imanagal hankatinti nam ko seeɗa e mabɓe gonɗinte seeɗa e mabɓe par ce que Allah koko teriɓe e yurmede muɗum tayib tagal ɗum Allah subhanahu wa taala nene mabɓe Isa alayhi salam au lieu koɓe bonduno caggal ko foof nde Allah addini ɓe Isa addini ɓe e on ɗon kawis Isa no ardi kawis no ardi e mabɓe ni ɓe mbaɗa tout ha mbaɗa réparé koɓe bonduno ko e jasete wonnoɓe mabɓe nde haɓe mbaɗ ɗum réparé ɓe posti ɗum e Isa ɓe mbaɗa réparé par ce que ɓe jii Isa holno arde e aduna Isa arde e aduna ko sans baba ɗum noon foto wonande ɓe kawis ɓe ndeway Isa pour que ɓe bonno ko fof ɓe pewniti ɗum ha feewa ɓe gonta yimɓe ganduɗa normiɓe rewɓe lawol kono ala min lahjati l ula e premier seconde he ɓe mbi Isa ko ɓi zina la hawla wala quwwata illa billah premier yani nde Isa ari e mabɓe ɓe mbi an min galɗa ko min kaldema par ce que an ka ɓi zina an ka ɓimo laaɓani yumma koko fiji heɓma la hawla wala quwwata illa billah caggal nde ɓe mbimo an min ngala ko min kaldema par ce que ka ɓi zina ka ɓinguel nguel laaɓani yumma heɓirma koye fijirde min kalta haala ma ɓe kaɗani ɗon de ɓe gone wadde planifié ɓe gone wadde yani tahtit holnoon ɓe mbaɗirtamo holnoon ɓe mbaɗirtamo ɓe kaɗani tan de e wadde yani planifié bar ɓe cahti ɗum dow ɓe mbi wonde ɓe mbari Isa intaha gasi Allah subhanahu wa taala jaabiɓe to suratu nisa'i Allah wi wa qawluhum inna qatalna almasiha isa bna maryam rasulallahi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zanni wama qataluhu yaqina suratu nisa'i Allah wiɓe konngol ngol ɓe kalata ngol wonde ɓe mbari isa bne maryam nelaɗo Allah koɓe kalata wonde isa ɓi maryam mo Allah nele mabɓe o ɓe mbari ɗum walla ɓe peñimo comme no gandirɗa croix mabɓe woni Allah wi ɓe peŋanimo ɓe mbaranimo kono koko nandidina e mabɓe yani Allah subhanahu wa taala ƴettu mbadi Isa nandidi ɗum goto e mabɓe ɓe cikki ko Isa woni ɗon ɓe nangi on ɓe peŋi ɗum waɗi ko jiita croix mo mbaɗatay daɗe mabɓe o wattakkille ma fewi musidɗo julde en harmine julɗo o wat ɓornade wutte mo ganduɗa croix nana e makko par ce que Allah wi ko wama qataluhu wama salabuhu Allah wi ɓe mbaranimo ɓe peŋanimo yani o waɗaka croix no waɗiri ni o waɗaka noon Allah wi ko o waɗaka noon an julɗo noon a ɓornima wutte mo ganduɗa ne waɗi croix firti ko an aɗa gonɗini ɗum ɗon ko Allah wi ɗum wodani ko an aɗa gonɗini ɗum ene woodi sa andano tuub duttoɗa e Allah subhanahu wa taala à partir de hande so Allah waɗi wutte mo jiiɗa ene waɗi croix hoto sood ɗum darton feewi ene waɗi mayoji wonande waɗoɓe sport ɓe mayoji hefreɓe ko ɓuuri hen hewde ene waɗi croix ko ɓuuri hen hewde sa daari yitere ma comme ala sabilil misal sa daari chiar logo Real Madrid sa daari dow muɗum ene waɗi croix tokos wa kadalika sa daari logo Barcelone ene waɗi yani croix gonɗo hakkude ɗo ɗum julɗo ne harminimo ɓornade ɗum nam a soodi wutto o a wawa duppoyde ɗum a wawa werloyde mo yew tajji ɗum yew ittude ɗum yew tajji ɗum guitta souvent ɓe mbaɗata comme genre garage ɗi ƴew garage ɗi corta ɗon croix to woni ɗo corta ha laaɓa wutte ma ɓayde kan soodi haalis ma mba sa bonnude kono croix o kam hoto ɓorno wutte on ɗon tant que croix o nana e makko par ce que ɗum ne harmanma an julɗo o daganaji julɗo o ɓornade wutte baɗɗo croix tayib Allah wi ɓe mbaranimo la même chose ne kadi ɓe peŋanimo kono noon koko nandidina e mabɓe yani Allah ƴetti mbaadi Isa alayhi salam nandidini goto e mabɓe on ɓe jaggi ɓe peŋi Allah kañum yekkitinaɗo makko o waɗimo sauvé o noyimo dow asman Isa alayhi salam tayib joni nak Allah wima wa inna alladina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ɓen ɓe ganduɗa koɓe lurodirɓe ɗum ɗon eɓe jogui hen kadi sikki sakka bal hay laaɓaniɓe ni est ce que wone mabɓe ni laaɓaniɓe est ce que ɓe mbarimo par ce que kamɓe koɓe lurduɓe nder koye mabɓe
allu be ngala hen hay dara ko laabi hay dara be ngala hen ko laabi so wana yani be ndewa sikkiji ko sikki tan be ngone top ngone rewde o saha ala no rutti wima wa ma qataluhu yaqinan be mbarani mo tigi be mbarani mo nam be mbarani mo tayib e be jogi deftere jasnde nde Allah subhanahu wa ta'ala bonni fiya ko mudum be wite ko Talmud e nder Talmud nden non deftere be bindi hen kambe zifuji di wonde Isa nana jahannama Isa ko jahannama woni yani tagal nde mbari mo o mana jahannama holko tagi parce que be mbi Isa yumma ko hebe mo koy zina dart don fe hay sinno dum non wona gonga te wonta gonga parce que enen foyde gande Isa arde aduna ko kawisaji mais an tan hakkilima an sa mijim neddo mo ganda nasallallahu salamatu wal afiya o do saatu ngonnen do debbo o yaha o wada bone makko yalla subhanahu wa ta'ala ren rewbe julbe o yaha o wada ko fewani ha Allah subhanahu wa ta'ala wada o fergito hen o daña bingel an tan e hakkilima biddo on don ko holdum wadi holdum woni krim makko dum don sako wiye o mana jahannama holko woni krim makko walla o ware kanko ware hakkilima tan de wana ay alquran wana hadith hakkilima biddo kanko holdum woni hen sako wiye o mana jahannama biddo ko holdum woni hen sako so maayi Allah nanamo jahannama sibabude dum don biddo holko woni hen walla do e adum sa yimbe ngandi kido e makko paada e makko kanko e daro wadani o ala hay goto jarima nam o mo jogi droit ardade yimbe so Allah hokki mo capacité wawde ardade so jangi jangde ne ganduda wawde wonde imam o mo jogi droit wonde imam parce que kanko ala foko wadi hay daro wadani balsa andube bima yumma ko poti toppitadam ko melni Abdullah ibn Baz so yumma ko ala ko toppitirimo julbe ne poti top darnade mo hande o mawni fof jogo nyamde makko jogo yardu makko jogo koltu makko wa kazalika ne kaso babi janginde mo janginam parce que kanko haydara o wonani hen tayib joni rutoy haala mabbe kambe be mbi Isa nana jahannama e deftere mabbe bi'ete Talmud holko tagi Isa nana jahannama parce que Isa ko bi zina la hawla wala quwwata illa billah tayib kan don haala koko fenande keke mo daf ko wonte ko fenande ha abada parce que Isa Allah wela o arde aduna ni ko wondani e babiraɗo tayib donc ɓe mbaɗi déclaré ɓe mbaɗi caggal ɗum none kadi ɓe bindi o mona jahannama par ce que kanko ɓi zina holko ɓuuri ɓeɗo jasde jufuji holko ɓuuri ɓe jasde caggal ɗum noon musidɗo julɗo Allah subhanahu wa ta'ala wurte mabɓe romeji ɗi mbaɗi ɓe massacré won hen ɓe mbari won hen dogi ko nden ɓe dogi ɓe cere dow leydi he hono dombi carorto e nder galle ni ɓe huɗaɓe Allah romeji ɗi Allah wurti romeji ɗi e mabɓe mbaɗi ɓe massacré yani mbari ɓe won hen ɓe keɓani warde ɓe dogi ko nden ɓe cere dow leydi he hono dombi carirto e nder galle ni walla carirto e nder suudu ni tayyib Allah waɗi yogo en mabɓe ngari koɗi madinatul munawwara yani ko adi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ene fera immade mo Makka yaade Madina witenoke Madina nden Madina wite ko Yasrib watakil man fewi ko adi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omo immo Makka alandi alayhi salatu wassalam o jibina ko Makka idi noddude o woni toon 13 ans omo nodda e diine l'islam caggal ɗum Allah yamiri mo yo fer o yah Madina mbimami noon hadema ko yaade Madina hadema ko hoɗoyde Madina witeno ko Madina witeno ko Yasrib on saha taw jifuji noon ngari wone mabɓe dognoɓe wone mabɓe ngari mbaɗi installé o Madina koɗi Madina nde ɓe ngari ɓe koɗi ɗon yani Yasrib to mbiten Madina o saha nde ɓe ngari ɓe koɗi ɗon ɓe ngari comme no gandirɗaɓe koɓe yimɓe ganduɗa joguiɓe arrogance yimɓe mawnikiniɓe yimɓe towtikiniɓe toɓe goni fof ɓe cikkata fof kamɓe ɓuuri ɓe komisi foɗodirde Aws wal Khazraj honnoɓe Madina ɓe honnoɓe Yasrib ɓe on saha al Aws wal Khazraj ɓe komisi foɗodirde ɓen e mbiyoɗo men ko minen ɓuuri e dow leydi he balsa e min paade nelaɗo ne foti yaltude nelaɗo so ari minen min dewa e makko yani kanko artirinta min teddugal ngal Dawuda alayhi salam jogino à chaque fois ko ɗum ɓe mbasorto e nder Yasrib e nder Madina yani ko ɗum ɓe mbasortono ɓe mbasoro al Aws wal Khazraj wonde kamɓe ene waɗi nelaɗo fonde feñƴe mabɓe caggal wattinde jamono on nelaɗo so ari ko on artirta e mabɓe honneur on artirta e mabɓe teddugal ngal ganduɗa Dawuda alayhi salam ene waɗannoɓe ɗum tayyib ha Allah waɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi kanko Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah nelimo sifaji ɗeɓe liranno e deftere ha ken taga ɓe mbasoro ha tagi kede ɓe mbasoro wonde kamɓe nelaɗen foti yaltude mabɓe wattinde jamono
sifaaji ɗi ɓe liranno e defte maɓɓe ɗe fof nanay Muhammad sallllahu alayhi wa sallam kono ɓayde tan wona e maɓɓe yalti wona banu Israël en yani wona juif kamɓe ɓe mbawa rewde on ɓe mbawa rewde on ɓe ndewani makko ɓe calimo loppet ɓe kaɗantane salademo loppet balɓe gañimo kaddi gañgol ɓe gañimo kaddi gañgol par ce que kamɓe padannoɓe mbi koye maɓɓe yaltata annaɓe mopparino ara wattitinde jamano nam koye maɓɓe tan foti wonde par ce que kamɓe ɓuuri dow leydi he Allah waɗi noon Allah holliɓe wimo wona e mono yaltata yaltini ɓe arabisant ji ɗi yaltinimo e arabisant ji ɗi sifaji ɗi fof ɗiɓe padanno e on ɗon nelaɗo fof nanayi Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓe calimo loppet ɓe kaɗani salade mo balɓe gañimo nde Allah waɗi o feri o immi makko ari Madina kamɓe juif uji ɗi eɓe joguino goto e gando maɓɓe ene wiye Abdoullah ibnu Salam ganda maɓɓe mawɗo e nder maɓɓe bal kokowo maɓɓe ni ko adi ken wona ganda maɓɓe yani ko neɗɗo mo ganduɗa joguiɗo teddungal kañum e bammum e nder maɓɓe yani kadi Allah waɗi woni gando maɓɓe mawɗo comme no mbiyata hannde oɗo woni imam wuro ngo ni koye imam e imamuji maɓɓe o jeeya kanko Abdoullah ibnu Salam nde Muhammad sallah sallam feri immi makka ari Madina Abdoullah ibnu Salam ɓorni paɗe mo wiyete Muhammad sallah sallam sees tawa gottinani o yiyete Muhammad sallallahu alayhi wa sallam heɗo Abdoullah ibnu Salam on saha o suwa turde ko kefeero ko juif comme no maɓɓe ni o wi nde o yetti o jooɗi o huccite Muhammad sallah sallam o wi nde o ndaari yeeso ngo o wandi oɗo wona yeeso penowo Allahu akbar o wi nde o futtini gite makko o ndaari yeeso Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o andi wallahi ɗum ɗo wona yeeso penowo woni ɗo yen ko adi komo haalda e makko te watta kilima tan an e hoorema an woni yimɓe kuccitta aɗa yanana oɗo wallahi wona penowo aɗa yanana ɗum wala sima noon so tawi ko Muhammad sallllahu alayhi wa sallam aɗa wonɓe kuccita aɗa yanana oɗo a daramo tan ganda o wona kaalo gonga o haala makko wawa wadde stable nam wala sima noon taw ko Muhammad sallam sa huccite muɗum aɗa andi o kaalo gonga ɗum woni Abdoullah ibn Salam wi nde jiiɗimi huccidema ko darmumi gandumi ngo yeeso ngo wona yeeso penowo nam caggal ɗum o wi Muhammad sallah sallam ben namdoma namde tati o ya Muhammad men namdoma namde tati sa jaabimam ɗeɗo namde tati mi anda tigui tigui ka nelaɗo tayyib Muhammad sallah sallam bisimillah o wi namdal gadigal ngal janggo yawmal qiyama nder aljanna ko holɗum itto wonde ñamde yimɓe namɓe aljanna ɓe ngal woni namdal gadigal ngal o namdimo o wi so yimɓe naati aljanna yimɓe soɓe naati aljanna holɗum ɓe jiɗoto ñamde toon o wi namdal ɗiɗɓal ngal ko holɗum woni ko jeeya e ganda maale dargue maale ñalawma dargue maale muɗum yani ɗum ɗo dargue mom jiiya ɗum tan ganda dargue naati dargue yettima maale muɗum ko holɗum ɗum woni namdal ɗiɗɓal ngal namdal tataɓal ngal o wimo ko ɓiɗɗo holde ɓurata namdude yummum e ɓiɗɗo holde ɓurata namdude bammum namdal tataɓal ngal o wimo ɓiɗɗo holde ɓurata namdude yummakko e ɓiɗɗo holde ɓurata namdude bammakko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wimo Jibril ariyam joni joni haalni kam ko namdiɗa kam ko Allahu akbar donc wadde kanko ko namdal makko ngal holko firti o idi wiidama ko omo andi ko namdotomo ko ala gandu ɗum so wona nelaɗo haqqan ɗum eɗen mbawi famden wonde kanko kumpitiɗo defte mabɓe ɗe wadde ko wiya ko gando mabɓe ko ɗum ko gonga ko gando mabɓe wonno tayyib Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wimo Jibril ale am joni haalni kam ko namdiɗa kam ko o wi bismillah wadde jaab o wimo janggo yawmal qiyama maale guiltoɗe janggo yawmal qiyama maale guiltoɗe ko yani ko jeyge immo funnague ene tera yimɓeɓe ne doga faade hirnague jeyge o takkille feewi hadise ene hulɓini wallahi l'azim yani maale dargue ene jeeya hen o wima jeyge immo furnague ene tera yimɓeɓe ɓe doga ɓe dirana hirnague nasallllahu salamata wal afiya o wimo bisimillah ɗum woni jaabugol gadigol ngol mama sasa wimo jaabugol ɗiɗigol ngol yimɓe aljanna holɗum itto wonde ñamde mabɓe o witto wonde ñamde mabɓe ko heñere balin andano pulaar wiyata balin woni huut arabe wiyata ɗum huut woni lingu mawgu modnogu Yunus alayhi salam ɗum woni huut ɗum woni balin o wi ko heñere muɗum yimɓe aljanna guitto ñamde o wimo bisimillah o wi namdal tataɓal ngal nat o wi namdal tataɓal ngal neɗɗo holde ɓurata nandude ɓiɗɗo holde ɓurata nandude yummakko holde ɓurata nandude bammakko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wimo en waɗi konngu ɗiɗi garɗe e hadisaji e hadise o konngu ɗiɗi garɗe e hadise Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wimo so tawi ndiyam debbo o idima ndiyam gorko o ɓiɗɗo ɓurata nandude ko yummakko so tawi noon ko ndiyam gorko o idi ndiyam debbo o jafoɗon kam musibi julɓe ko julɓe gon ko diine gonɗen haalde ko hadis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yani hadis celluɗo monay sahih Bukhari tayyib o wi so tawi ndiyam debbo o idi ndiyam gorko o ɓiɗɗo ɓurata nandude koye yummakko so tawi noon ko ndiyam gorko o idi ndiyam debbo o ɓiɗɗo ɓurata nandude koye bammakko yani hadis riwaya goɗɗo o wima
so tawi ko ndiyam debbo o folti ndiyam gorko o so tawi ko ndiyam debbo o folti ndiyam gorko o ɓura nandude yummakko so tawi noon ko ndiyam gorko o ɓuri folti yani ndiyam debbo o ɓura nandude bammakko Abdullah ibn Salam wi ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah Abdullah ibn Salam wi mi seedima dewtere gongala so wona Allah mi seedima ka nelaɗo Allah automatiquement est ce que haadi ɗon o wi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komi neɗɗo mawɗo e nder juif uji komi neɗɗo joguiɗo gandal e nder maɓɓe eɓe kormi kam eɓe teddini kam caggal mi tuubi rendimɓe kamɓe fof noddaɓe ngara rendimɓe kam fof noddaɓe ngara namdoɗaɓe holmin e maɓɓe Muhammad sallallahu alaihi wasallam noddiɓe pour ɓe ara kanko Abdullah ibn Salam o suuɗi wodi to suuɗi nde ɓe ngari Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiɓe ko holɗum kaltone Abdullah ibn Salam ɓe mbi heɗo koɓe jaabi ɓe mbi sayyidina wabnu sayyidina wa hibrina wabnu hibrina koko amen ɓi koko amen gando amen ɓi gando amen allahu akbar heɗo haala kan fewi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiɓe holɗum kaltone Abdullah ibn Salam ɓe mbi Abdullah ibn Salam ko kokowo amen ɓi kokowo amen ne kadi wa kadhalika gando amen ɓi gando amen Abdullah ibn Salam yaltito suuɗino to wari o wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah o wiɓe mi seedima dewtere gongala sona Allah mi seedi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nelaɗo Allah hakkude ma e Allah an tan e hakkille ma holko poti wadde e poti ko tuubde hono makko ni par ce que kanko woni ganda maɓɓe woni kokowo maɓɓe o yii kene tuubnamo o tuubi kanko kamɓe holko fadi ɗon e ɗon ɓe jaabima ɓe mbi ko kanko woni ɓocconde amen ɓi ɓocconde amen majjuɗo amen ɓi majjuɗo amen automatiquement e jonde he Abdullah ibn Salam yaltude e seeɗa dewtere gongala sona Allah e seeɗade Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nelaɗo Allah automatiquement ɗon e ɗon ɓe mbi kanko woni ɓocconde amen ɓi ɓocconde amen kanko woni majjuɗo amen ɓi majjuɗo amen ɓe ngala hen gacce sans ude haala maɓɓe ɗum ko automatiquement ɓe ngala hen gacce jamfade e fende ɗum ɓe ngala hen gacce kamɓe ko jikku maɓɓe asalullahu salamatu wal afiya tagal ɗum musidɓe julɓe nde ganduɗa fenade e jamfade e sans ude haala e bonnude dow leydi ko ɗum woni fiyako maɓɓe Allah subhanahu wa taala nelema ɓe annabaɓe e nelaɓe juste ganduɗa pour ɓe mbaɗa réparé ɓe pewnita bonandeji ɓe gone dow maɓɓe ɗiɓe gone dow mum ɗi ala fof koɓe pewniti hen ala fof koɓe mbaɗi hen ko moƴi bal ɓeydiniɓe ko wonde heefareɓe bal ɓeydiniɓe ko tidde hoore ɓe kandi e Allah huɗaɓe ɗum woni Allah subhanahu wa taala huɗiɓe to jiitaɓe ɗe koɓe huɗaɓe Allah koko huɗiɓe Allah subhanahu wa taala wi to suratul maida fa bima naqdihim mithaqahum la annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma zukiru bihi wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum Allah wi paktuji ɗi ɓe gittata ɗi yani ɓe potodira e neɗɗo hunde hoto mbaɗen ɗum yani go fof aha en mbatta ɗum kamɓe ɓe ngara ɓe pirta ɓe mbaɗa kono weloriɓe ni walla mbaɗen ɗum ɗo ɓe pirta ɓe jamfo caggal ko Allah wi ko ɗum woni fiyako maɓɓe Allah wi kutmi ɓe huɗugol Allah noon woni yaltinede yurmede Allah subhanahu wa ta'ala Allah wi huɗiɓe yani kadi yorni ɓerɗe maɓɓe ɗe kamɓe Allah koko yorni ɓerɗe maɓɓe ɗum waɗi noon ɓe jogo yani fetel ɓe tima e cukalel tokusel ɓe fella ɗum walla debbo ganduɗa cowiɗo ɓe pella ɗum wallahi waye maɓɓe comme no ɓe jagga butel sangare ɓe jarani saabu ɓerɗe maɓɓe ɗe koko joori déjà Allah koko yorni ɗum ay ko jaɓata e journal goto e maɓɓe tima e cukalel tokusel fella ɗum ko wallahi ladim dillinani maɓɓe ni way kono an joɗɗa mbubu juuro e wutte ma ni an aɗa wawi ndara ɗum guitema gona e addude gonde par ce que tellement kene yurmini par ce que an ka imanagal seeɗnanayma kono kamɓe ɓerɗe maɓɓe ɗe Allah wima koko yornude wiide kos ɓe jorɗo wi kos ɗum tagi ala koɓe donki wadde wa kadalika ɓe nanga tawrat kala ko Allah haali toon ko moƴƴi ɓe canse ɓe bindira kala no weliri kala ko ɗaɗi ɓe anade ɓe canse ɓe binda kala no weliri Allah wi ɓe jejjiti sens mo Allah hokkunoɓe o ɓural ngal Allah waɗi ɗiɓe ngal wallahi l azim e ponno kamɓe e poti rewde Allah kaadi dowgol Allah par ce que kamɓe fekuji maɓɓe fof ko annabaɓe gone ardanade ɓe ɗum wona yimɓe yani wona yimɓe ordinaire wona yimɓe simple yani ko annabaɓe gonno e ardade fekuji maɓɓe Allah wi on noon sens ɓe jejjiti ɗum ɓe goppi ɗum caggal maɓɓe Allah wi kadi hono noon yogo e maɓɓe wona kamɓe fof par ce que ne waɗi maɓɓe semorɓe yogo e maɓɓe ha aduna o firto ɓe goppata jamfo ɗum tagi kamɓe tawɗaɓe fof koɓe jamfotoɓe kala to tawɗaɓe ha o saaha to gonɗa heɗade vocal oɗo koɓe jamfotoɓe yani musidɗo julɗo ɓe gañi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadde gañgol e on noon saaha ɓe gañi l'islam noon comme no gandirɗa hay goto ala ko wawi hen saabu ko Allah subhanahu wa ta'ala darni calɗi muɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala darni calɗi l'islam hay goto ala ko wawi hen hay goto wawi nifde oɗo lumiére Allah waɗi
mama sa sallam yehi wadde ghazwa wadde guerre hakkude makko e hefreɓe Quraysiyankoɓe woni ghazwatul badr al kubra o yehi o fooli ɓe comme no gandirɗa o wari mabɓe ko heewi e hefreɓe wa kadalik ɓe dahi hen ko heewi nde mama sa sallam arti on ɗon guerre alayhi afdalu salatu wassalam o nodduɓe to jeere banu qaynuqa woni jufuji ɗi banu israel en koɓe wonɓe e nder madina hoɓɓe e nder maduji masaji kadi ko pecce pecce e nder e kamɓe e nder jufuji ko pecce pecce après ma anduɗum e nder darso inchallahu taala o nodduɓe to suuku banu qaynuqa woni jeere banu qaynuqa o nodduɓe toon o wiɓe wallahi oɗon gandi komi nelaɗo oɗon gandi ko min woni nelaɗo mo ganduɗa deftere jiɓnode Moussa Tawrat ene weltiniranno wattinde jamanu nelaɗo nan ara oɗon gandi wallahi ko min oɗon gandi ko min donc mi wiya toon ko son mbawi gonƴinon ndewan e ngal ɗo peewal ngal gaddumi heɗo koɓe jaabimo ɓe mbimo oto homtu hoorema wonde haaɓe yimɓe ɓe ganduɗa ala ko mbawi haydara gandaɗe a haaɓe mum a fooli ɗumen tan cikkuɗa minen sa memi min ko jam wontata oto homtu hoorema mama sa salam bisimilla e moƴƴi alayhi salatu wassalam o rumti o yehi o oppiɓe nde yehi ha ganduɗa e lewru wiitende Shawwal woni to ramadan maayi aɗa andi ghazwatul badril kubra wonno koye shahru ramadan koye lewru korko wonno lewru korko so maayi rewaten ko Shawwal e on saha taw hitande fergo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yehi ha ganduɗa woni yani duuɓi ɗiɗi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi ɓe encerclé woni yahudu banu qaynuqa nde woni feccere adinde yahudu banu qaynuqa banu israel en koɓe woni qabila gadiɗo banu qaynuqa Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi ɓe encerclé e sahru Shawwal kene fote balɗe 15 kene fote jammaji 15 on waɗi ɓe encerclé ɓe jaltata kono o ronkine o dañani no natiri nder pour ganduɗa habde mabɓe kono mon waɗi ɓe encerclé ɓe mbawa yaltude ha Allah waɗi ñalawma goto o wawi hebde ɓe o haaɓe mabɓe alayhi salatu wassalam kanko sahaba makko tedduɓe o fooli ɓe woni hen dogi jalti pay Sam dogi pay toon woni yahud banu qaynuqa wa fi sanati rabia ne yehi kadi ha fergo makko alayhi salatu wassalam heeɓi duuɓi nayyi yani nde ha fergo makko heeɓi duuɓi nayyi alayhi salatu wassalam yahud banu nadir nde fergo makko heeɓi duuɓi ɗiɗi o habno koye yahud banu qaynuqa joni nde ha fergo heeɓi duuɓi nayyi yani yahud banu nadir witeɓe banu nadir ɓen kadi ko juif uji mi winoma nane ko pecce banu qaynuqa déjà haaɓe mumen o fooli ɗumen tegal nde waɗi ɗumen hisar nde waɗi ɗum encerclé kene fote balɗe 15 o haaɓe mumen o fooli ɗumen dogi jalti jeeyi joni nde ha fergo heeɓi balɗe nayyi yahud banu nadir ɓenne kadi comme si wadde complot ji ene pewjono mbariri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme no gandirɗa alayhi salatu wassalam o loppitta o forsata omo yano waddade maɓe négocié holno mbawata wurdirde nder Madina goto foof waɗa ko foti wawde tottirde omo jooɗomo yewtude maɓɓe on noon fiyako yogoye maɓɓe corti to woni o jooɗomo yewtude maɓɓe ɗo koɓe dental yogo hen sorti yeehi mbi paamen koye wallahi en mbawa heɓdemo en mbawa heɓtude sens baɗum henna pour wawde wardemo ha ɓuura oɗo ñalawma hande nam donc sen mbawi pewjen hande ɗo hatema ko imma ɗo mbaremmo ɗo kanko momo foftini yimɓe pour une bonne fois goto e mabɓe ɓoccode mabɓe nde kon mabɓe o aɗa andi kala to jiiɗa dental ne ene waɗi ɓurde hen ɓoccolenti so wiyama mbaɗen tan kanko wiyata ho o waɗa ko boni ko kanko yitto wadde ɗum waɗi hatta Samud qawmu Ad nde Allah subhanahu wa taala halkataɓe halkiriɓe ko par ce que ɓe nanggu ngelo baba Salih wino hotoɓe memba eɓe mbaɗi hade mabɓe wardeɓe ɓe ƴeew ɓoccode mabɓe de ɓe noddi ɗum ɓurde wonde mabɓe huywere o ɓoccode o ɓe noddi ɗum ari ɗum waɗi Allah wi fa nadaw sahibahum fa ta'ata wa aqar surtout qamar ɓe noddi ko mabɓe o ari yetti tan kañum fawe leydi hirti yo gas ɗum waɗi yimɓe waɗat ko boni fof ma taw hen ɓurɗo wonde huywere so wiya mbaɗen tan konko yitto wadde ɓoccode mabɓe nde kamɓe fewjiɓe warde Muhammad sallallahu alaihi wasallam e banu nadir ɓe o wiyete ko Amr ibn Juhas o ngabboy dow huɓere he o timte makko omo yiilo omo ƴeewa kaƴal mawgal pour denkude Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakin hayhata ɗum wawa gasde saabu Allah subhanahu wa taala gasnata ɗum ɗon
Allah habrimo ɓeɗo ɓe pewji pour ganda wardema hen goto ngabbi dow ene yiiɗe faw werladema hayre o immi o yeehi kamɓe fewjinoɓe ɗum ɓe potani wadde comprendre oɗo kam ko immunimo ko wona hasard kono ala ɓe duttata ko caggal Muhammad sa sallam immi yeehi nde o immi o yeehi o habri ɗum sahabaɓe makko ɓe alayhi salatu wassalam masa yejjiti kanko Allah renimo Allah wimo wallahu yasimuka min annas tagal oɗo aya jippi hay goto ala ko wawnimo par ce que Allah holimo rennimo hoore makko surtout maida tayib o wi o habbi sahabaɓe makko tedduɓe ɓe wonde nde yewtidde ɓeɗo nde ko gonno koye wadde complot pour wardema ha Allah subhanahu wa taala haalnimo ɗum nde o haalan sahabaɓe makko tedduɓe ɓe nanirani ɗum jaam no haalpulaar wiyata ni wallahi ɓe potani naniri ɗum jaam fewjuɗo warde nelaɗo ma ɓuranɗomo hoore ma ɓe mbawa nanirde ɗum jaam kamɓe fof ɓe ndenti ɓe payi to Banu Nadir yani légal mumen to koɗi e nder Madina kamɓe fof ɓe ndenti ɓe payi toon automatiquement koye mabɓe Allah subhanahu wa taala jippini ɗiɗo ayeji gon surtout hasr بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللوي هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا وفي الآخرة لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب سورة الحشر Allah wi ko kanko horma ko yaltini ɓen ɗon hefreɓe jomen defte e galleji mabɓe kanko yaltini ɓe toon te onon julɓe ɓe caggal nde dardano ɗon ɓe kamɓe ko yimɓe tedduɓe yimɓe joguiɓe puissance oɗon dardaɓe nden ɗon yitere oɗon cikki ɓe metta foolede nam hande ko min o yaltiniɓe fooli ɓe jalti galleji mabɓe pay yani ɓe pay ladde tayib Allah wi ko min waɗi e ɓerɗe mabɓe kulol Allah ƴetti kulol werli e nder ɓerɗe mabɓe ha ganduɗa soɓe jii julɓe ɓe kulat kefeero susta julɗo musidɗo julɗo à chaque fois watten hakkille ma kalto kefeero yawi julɗo koye julɗo o woni kalto kefeero yawi julɗo koye julɗo o woni Allah wi ko kañum e hoore mum jaggi yani kulol werli ɗum e ɓerɗe mabɓe ɓe kuli julɓe ɓe tayib caggal nde Allah waɗi ɓe poolaɓe jalti Allah wi ɗum noon yo wona noon teskuya onon holɓen jogiiɓe yani daaroɓe ɓe oɗon daari ɗum guite mon yo wonir on teskuya Allah wine kadi so wona noon ko bindunoɗo e mabɓe kamɓe ɓe jaltat o halkannoɓe aɗa andi Allah subhanahu wa taala o lurnota ko haala makko kanko podnoɗo e mabɓe o yaltinaɓe ɗon Madina o yaltinaɓe ɗum complètement o so woni noon o faɗano e mabɓe ɗum ɗon o halkaɓe nder Madina yani o halkaɓe yani holko tagi ɓe mbaɗi o fawtanma e janngo yawmal qiyama jeygol nde woodini ɓe caggal nde ɓe jalti galleji mabɓe ɓe jeeyi julɓe ɓe jawɗele mabɓe fof ƴetti yani ngalu mabɓe wonti ko julɓe ɓe wontani pour julɓe ɓe yani Allah wi kadi janngo yawmal qiyama ko jeygol wone fadde ɓe toon holko saabi Allah wi sabu kamɓe de koɓe lurdiɓe haala Allah koɓe lurdiɓe yamiroɓe Allah yamirore Allah holko saabi sabu koɓe lurdiɓe yamirore Muhammad sallllahu alayhi wa sallam Allah wi kala lurntoɗo haala makko e haala nelaɗo makko yo faam on ɗon lebte cattuɗe no woodinimo sikkuɗa caɗele ɗe joguiɗon nde wona ko lurndoɗen haala Muhammad sa sallam ko wallahi l azim ko dañen hay sikkita ko goto caɗele ɗe keɓeten ɗe foof ene jeeya hen lurnade Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sikki ala hen tayib Allah subhanahu wa taala ko ni wadde Banu Nadir yeyi kadi ha yani fergo makko alayhi salatu wassalam dañi duuɓi 5 Banu Qurayza andi mbiɗen ko pecce nani ko Banu Qaynuqa rewti hen Banu Nadir joni ko Banu Qurayza kañum ne wone fewjude ko hol noon yani fewjirante julɓe e Muhammad sallllahu alayhi wa sallam kono pattan wonno hakkude maɓɓe kamɓe Banu Qurayza pattan wonno hakkude makko Muhammad sallllahu alayhi wa sallam tayib tagal ɗum ɗon e on taha hefreɓe nana gimmi Makka en gari pour ƴettude revanche mumen e Muhammad sallllahu alayhi wa sallam hefreɓe gimmi Makka ha keewi ene gari pour ganduɗa warde julɓe momta julɓe e dow leydi he mbara Muhammad sallah sallam aduna fof fofta pour mabɓe kamɓe no ɓe jagguirno ene ɓe jiiruno nde ɓe gari ɓe kurli Madina ɓe mbaɗi encerclé Madina ɓen noon hefreɓe ɓimmi Makka yani Muhammad sallah sallam yalti pour waddoyde e ɓen Banu Qurayza wi
en dañca occasion ɓurɗo oɗo occasion joni pacte gonnoɗo hakkude men e mabɓe o goppenmo comme no mbiɗen nani kamɓe jamfade wona e mabɓe haydara jamfade wona e mabɓe haydara ɓe mbi joni jamfuɗenmo ko wonno hakkude makko guitten par ce que o saaha o talani en o saaha o tali ko Qurayshionkoɓe makka hefre ɓimi makka ne gaari yidde wardemo ɓe ene wara sahaba makko ɓe ko ɓeeno tali wona enen o talata ɓe jampimo automatiquement allahu akbar ko ɗum ɗo woni fiya ko mabɓe musidɗo julɗo tasawwar ma waɗ imagine no feewi aɗa woni e nder nokku ma yimɓe woɗɓe gimmo banggue goɗɗo gara yidde wardema an e wondiɓe ma yaadiɓe ma jalta pour habde mumen kono aɗa jogino anɓe ma wonɓe nder wuuro he kono oɗo yani en waɗi fodore gonɗo hakkude moɗon on memodirta on toñodirta ɓen ɗon ji won immiɓe to pour yidde habde ma pour wardema ɓayde koɓe anɓe ma ɓe ƴetta ɗo occasion pour ganduɗa an e hoorema ɓe cetta e ma ha laaɓa wiye ceer ɓe jampoma musidɗo julɗo hono ɗum no foti musde allahu akbar wallahi ne muusi o yalti o yaade sahaba makko pour hadde hefreɓe nadde madina mbaraɓe o woppi nayeɓe e sukaɓe tokosɓe rewɓe e nder wuuro he anɓe makko wonnoɓe e nder wuuro ɓe o hodduno nder wuuro ɓe e jampimomo nde o tin ɗum alayhi salatu wassalam o arti musidɗo julɗo nde o tin ɗum ɗon o immi to wonno to wonno e sahaba makko o arti madina alayhi salatu wassalam omo ndar holko woni fiya ko ɗiɗo jufuji holko tagi mi jiɗi jamfade mo e oɗo moment nde o ari o haalde mabɓe mbi minen dal o saha ko kaldunɗen ko min goppi nta haaja men ala hen joni woni probléme o ko jufuji ɗin ɗon banu Qurayza en mbawi oppude hefre ɓe natire banggue mabɓe par ce que oto banggue to banggue julɓe to toon o uddi toon ɓe mbawa natirde toon joni banu Qurayza kañum yiiɗi ko nokku mabɓe toɓe kettire wuuro to banggue toɓe kettire wuuro o somi rokkuma misal comme julɓe kettiri ko funnangue misal julɓe yani kettiri ko funnangue on ɗon banggue julɓe foof jeehi toon ɓabbiti keedoy on banggue ene kadir hefre ɓe natirde on banggue nder Madina kono banu Qurayza jufuji ɗin ɗon ɓe koɗiri ko banggue hirnangue joni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam añi ko o ɓayde ɓe jampi moom ɓe goppa hefre ɓe natiri banggue mabɓe to so natiri banggue mabɓe mbara sukaɓe e nayeɓe e rewɓe o wi joni ko jiɗɗon o natti dañde suwa alayhi salatu wassalam o wi joni koɓe jiɗi banu Qurayza wi min jiɗi ko hikka ndeɗo hitande kala ko coñƴon e tamoroje e guesa mon he foof taw ko minen jeeyata omo sa sallam wimo eyyi par ce que wala suwa wo illa rek ɓe goppat hefre ɓe natiri on banggue nden gueero sattate mabɓe wala suwa o wi eyyi kono noon waɗani validé taw holko tagi par ce que o wiɓe hami yewtude e sahaba mawɓe jeeyaɓe Madina ɓe tawnomi ɗo henne ɓe hokoɓe mawɓe jeenoɓe e Madina taw koye sahababam hami yewtude e mabɓe ha para o jaɓiniɓe kono waɗani validé o noddi Saad ibnu Muaz en wonde Saad ibnu Ubada Saad ibnu Muaz mo nanta ɗo woni moɓe mbiyanma ñande mayde makko danki Allah subhanahu wa taala ki dilli te won anduɓe wiyoɓama Saad ibnu Muaz o wuuri e diine l'islam ko duuɓi jeegom fet allahu akbar nde o yalti aduna anduɓe mbima danki Allah ki dillu hono holko dilliniki ko sunare mbela Saad mayi walla ala comme no imam an-Nawawi wimani dilliniki kokoye welti par ce que ruh Saad ibnu Muaz nana ngabba dow asman allahu akbar kanko woni Muhammad sa sallam wi ndew maayi kanko Saad o wi 70,000 malaka yani capanɗe jeeɗiɗi malayka capanɗe tayib 70,000 capanɗe jeeɗiɗi ujunere malayka capanɗe jeeɗiɗi ujunere malayka mo meeɗa jippade dow leydi he jippima pour wadde préparé goski Saad ibnu Muaz allahu akbar wone sahaba biyannode ɓe cuuti Saad ibnu Muaz pour nawde mo bamuli aɗa andi maayi ɗon teddi ɓe tinani haydara Muhammad sa sallam wi par ce que malaykaji nano donimo malaykaji nan jagge makko capanɗe jeeɗiɗi ujunere malayka mo meeɗa jippade dow leydi he jippi pour wadde préparé Saad ibnu Muaz allahu akbar Muhammad sa sallam noddi Saad ibnu Muaz en wonde Saad ibnu Ubada o haalni ɓe yahud banu Qurayza ɓe jamfima fodore wonnoon hakkude mabɓe ɗe ɓe taƴi ɗum ɓe itti ha laaɓi o huuli noon ko hade mabɓe oppude ɓe natiri nokku mabɓe to hefre ɓe natiri on banggue o wimi haalde mabɓe noon oɗo fiyako joni hoto ɓe goppu hefre ɓe natiri on banggue ndeɗo hitande foof sen coñi tamoroje e fof ɓe nawa Saad ibnu Muaz wi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ɓe jogii heen namdal ɗum sa sallam bisimilla ma oyi so tawii ko Allah yamirma ɗum ɗon ɗum alaa ko min mbaawi haalden min mbiyat tan ko samina wa atana min nanii min jaɓi par ce que haala Allah ko min nanii min jaɓi oyi so tawii kadi noon ɗum ko yamiroore ma ko yamiroore Allah sa yamirimi min mbiyata ko min nanii min jaɓi oyi so tawii noon wonaa yamiroore ma mbiɗa jogii heen ko kaalmi tawi wonaa yamiroore Allah wonaa yamiroore ma mbiɗa jogii heen ko kaalmi Saad ibnu Muaz haalata Muhammad sa sallam wi ala wonaa Allah yamiri kam wonaa kadi yamiroore am ko yiyande am hetto Saad ibnu Muaz o wi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taande min gune keferaago emin gondi ɓeeɗo e ndeer ngooɗo wuro wiitengo Madina ɓe meeɗa ñaamde jawɗeele amen ko hannde to Allah teddiniri min islam to Allah teddiniri min diine islam ko hannde ɓe ñaamata jawɗeele amen o wi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi laysa baynana wa baynahum illa sayf wallahi alaa ko woni hakkunde amen e maɓɓe so wonaa jaati tamirore amen ɓe ñaamata koɓe jiɗi fof yo mbat alaa ko woni hakkunde amen e maɓɓe so wonaa jaati kalimatu izzatin wa sabat konngudi tedduɗi wa kazalika e ñibde koyɗe muɗum ɓe ngoni sahabaɓe Muhammad sallllahu alayhi wa sallam waɗ imagine hefere ɓe naɓe hurliɓe ne jiɗi nadde ne mbaɗat wonɓe e nder wuro he jampimaɓe omo haala ɗiɗo konngudi wallahi ko imanagal cellungal tigi tigi woni ɗo henne ko ɓe ngoni sahabaɓe Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓe ngoni sahabaɓe Muhammad sallllahu alayhi wa sallam musidɗo julɗo hefereɓe naɓe kurliɓe ne jiɗi nadde ne mbaɗat banu Qurayza wonnoɓe nder wuro he jampimaɓe allahu akbar holko ɓuri ɗum mus e sattude sa waɗi imagine on saha Muhammad sallllahu alayhi wa sallam suuti juuɗe makko dow o duwi oɗo duwaw allahumma munzilul kitab sari'ul hisab ihzimil ahzab allahumma ihzimhum wa zalzilhum o suuti juuɗe makko o noddi Allah subhanahu wa ta'ala o wi Allah an jippinɗo deftere an jawɗo e kasbogol mi ñaguimama ya folɓeɗo mi ñaguimama ya halkuɓeɗo Allah subhanahu wa ta'ala jaabi duwaw nelaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadis o mone sahih yani sahih muslim e sahih bukhari Allah subhanahu wa ta'ala nooti nelaɗo makko Allah hay goto anda arme makko so wona kanko Allah wi wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa suratul mudassir Allah wi hay goto anda arme Allah so wona kanko tan andi arme makko on foti Allah subhanahu wa ta'ala Allah nele mabɓe hendu Allah neli e hefereɓe imminoɓe makka hendu hewdu doole bonni bagasuji mabɓe fuɗɗi halkude yani pucci mabɓe guileur mabɓe ɗeɓe gaddorno ɓe jooɗi ɓe ngalano ɓe mbaɗi hendu nana ullo e mabɓe jamma ñalawma caggal ɗum Abou Soufiane on saha soit tubde ko kefere wonno o wi paami son kotani min koye mi hooti makka par ce que nduɗo hendu min mi hattanami ɗum on saha kamɓe fof noppatirnoɓe ndenti ɓe ɓorni fare maɓɓe ɓe dutti makka tal mukarram Allah subhanahu wa ta'ala jaabi duwaw nelaɗo makko o wannimo polgu ngu holton immori juste e hendu Allah nele mabɓe hendu Allah subhanahu wa ta'ala nele mabɓe ɓe jogiɓe kooti heddima banu Qurayza e nder Madina Muhammad sa sallam on tande uttide makkiyankoɓe jogui kooti kanko e julɓe dutti nder galleji Muhammad sa sallam naddemo galle makko e Jibril jippade makko foti Jibril wimo ka goppuɗo armement a paari e guerre he Jibril wi kono min mi parani e guerre he ene heddi banu Qurayza jampinoɓe ma sahani gonduɗa e ɓittede nde ɓe jimmito pour adde wardema allahu akbar Jibril wi mbiɗa mi ardima rewe am Muhammad sa sallam ɓorni paɗe muɗum nodde sahaba makko ɓe foof o wi paame Jibril nana ardi oɗo guerre o wi yen jaato bani Qurayza ko on noon jour o wino hay goto to juul takkusan to wona to banu Qurayza hay goto to juul takkusan so wona to banu Qurayza kanko sahaba makko tedduɓe fof ɓe ɓorni paɗe mabɓe ɓe payi to yahud jifuji banu Qurayza ɓe jetti ɓe mbaɗima en secret encerclé ɓe kurliɓe kullugol juutgol sah ha ganduɗa ɗum ɗon fuɗɗi juutdi e on saha Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi wallahi hande mami hokku gardugol on mo ganduɗa Allah subhanahu wa ta'ala ne yiɗi mo omo yiɗi Allah omo yiɗi nelaɗo Allah subhanahu wa ta'ala ne yiɗi mo Allah uddita e jungo makko ɓeɗo huɗaɓe woni yahudu banu Qurayza Umar ibnul Khattab o wi o meeɗa yidde ardade o meeɗa yidde wonde kokowo o meeɗa yidde wonde lamɗo so wona on ɗon ñalawma aɗa andi ko saabi sibabone konngudi Muhammad sa sallam yaltini ɗi hande mo tottu raaya
neɗɗo mo ganduɗa omo yiɗi Allah Allah ne yiɗimo goto fof yilto ko Allah yiɗamo neɗɗo mo ganduɗa omo yiɗi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omo yiɗi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne yiɗimo yani o ndew haala ɗum ɗo wi ko janngo maw tottu gardugol on ɗon armé jawo jogorde haɓoyde e Banu Qurayza maw tottu ɗum gardugol mo ganduɗa on Allah ne yiɗi ɗum nelaɗo Allah ne yiɗi ɗum omo yiɗi Allah omo yiɗi nelaɗo Allah kankone kadi sahabaɓe goto fof ene fada yo won kañum Umar wi ko on non jour donc o meeɗi yidde wonde gartotoɗo sibabu nde mo yiɗi andude ndeka Allah ne yiɗimo kanko Umar ibn al-Khattab nde yaha weeti kamɓe fof ɓe dogi ɓe ngayi ɓe gatti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Umar wi to darinoɗo wonno koye seŋƴade pour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yiyamo yani à chaque fois kanko yo ɓuur wonde dow pour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so tukkitima tan yiyammo alayhi salatu wassalam heɗo Umar Allah e makko yidde wonde garduroɗo on jour sibabu nde konngol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haalɗi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi holto Aliyu woni Umar wi wonde gandumi wona min o jogoɗani wonde min ne kadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi holto Aliyu woni par ce que yani Aliyu e dental he ɓe mbimo Aliyu arani o wi holko tagi ɓe mbimo Aliyu omo woyto yitere makko yani yitere makko ne Musa mo o wiya ɓe noddat mo ɓe mbaɗi répété ɓe mbi Aliyu ono woyto yitere makko ne Musa mo o wi jeehe noddane kam Aliyu woodi jaaɗo noddoy Aliyu ari nde Aliyu ari o wi Aliyu ko woni Aliyu yitere mum ne Musa Aliyu ɓaɗi o naagini ɗum e yitere makko nde automatiquement nde selli Aliyu radiallahu anhu o wi yeeha ganda yitere makko nde yiranno ni nde meeɗa yirude hono noon nde yeeha ganda ko nde yiyata ko heddinde wawa yiide hono muɗum tellement ko nde leer nde labti ha ɓurti Muhammad sa sallam wimo yani janngo yani an woni gardotoɗo konu kaɓa yowu e Banu Qurayza o Muhammad Aliyu wi koye holɗum noddanmi ɓe o wi nodduɓe la ilaha illallah muhammadun rasulullah te mi wondiri e Allah Muhammad sa sallam haalata o wi mi wondiri emo fittandam woni e junngo mum o Allah fewna neɗɗo goto e junngo ma an gona sababu neɗɗo goto feewa naata diine l'islam ɓuuri aduna ko woni e nder aduna ni woni ko wi Aliyu neɗɗo goto sibabude ma an caaboɗa o feewa o woppa kefarago makko woppa kaccoragal makko ngal o wonno e dow mum ngal ɓuuri aduna ko woni e nder aduna ɗum noon tagi wonde noddowo e diine l'islam ala ko foti wallahi l'azim tayib tagal ɗum Aliyu radiallahu taala anhu o yehi Allah subhanahu wa taala waɗinimo polgu te ko polgu yangude kadi Allah subhanahu wa taala waɗinimo polgu te kadi ko polgu yangu yani tagal nde Allah waɗi ɓeɗonne kadi kañumen ne poola yahude Banu Qurayza ɓe kaɗani ɗon tan de comme no mbiɗen ɓe gona yimɓe joguiɓe gacce e pamɗi gacce joni ko holɗum ɓe kumsi ko wadde pehe less comme no gandirɗaɓe hono ɓe goniri o saa e aduna he ni kala ko dille aduna he wallahi ko kamɓe goni less muɗum pehe ɗe woni holɗum joni ɓe ngala suwa ɓe ƴeewi posone ɓe mbaɗi e ñamde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe kattani tan e ɗum de to ɓe goni fof ɓe continue eɓe caña fewjude fewjande bone e julɓe ɓe te ɓe aritta sowona janngo yawmal qiyama ɗum waɗi kalto tawɗaɓe e pewjana julɓe ɓe e pewjana julɓe ɓe e on saaha ɓe jalti Madina ɓe jeehi ɓe koɗoy to wiyete Sam Palestine o saaha yani ɓe koɗoy Palestine ɓe koɗi sora yani Baytul Maqdis oɗo nokku mo Allah subhanahu wa taala teddini Allah subhanahu wa taala nde teddintinaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde ittimo makko ko ɗo no rewni mo nde ittimo makko ko ɗo no idi rewnude mo o woni ɗon imam dendagal nelaɓe Allah subhanahu wa taala nelɗoɓe fof o fuddi immade ɗum o yeehi dow asaman sallallahu alayhi wa sallam Allah wi subhana allazi asra bi abdihi leylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa alladi barakna hawlahu Allah subhanahu wa taala on ɗo nokku ko barkinɗom kono yahudi wi min goppita on hen oɗo nokku mo Allah win waɗi barke min bonnanmo kala no min mbawi bonnirdemo ɗum waɗi ko jiyata to ɓe goni fof eɓe kuɓɓa fitnaji e nder Palestine ɗum woni to jiita fof eɓe kuɓɓa fitnaji sara masjidul aqsa saabu hiqde hasad ganju ɓe jogini julɓe eɓe gañani ɗumen hay barke mo Allah innanta ɗumen o
hatta ko pinata aɗa wiya la ilaha illallah eɓe gañanma ɗum ɗon hatta ko pinnata selliguɗa ko eɓe gañanma ɗum ɗon hatta ko pinnata juula ko eɓe gañanma ɗum ɗon ala ko ɓe poti anje julɓe yani ɓeɗo ɓe Allah subhanahu wa taala huuɗi ala ko poti anje julɓe musidɓe julɗo toɓɓere men ɗiɗɓere e oɗo mawdu mo gonɗen e yewtude woni limaha intasara al yahud limaha intasara al yahud holko saabi juif uji ɗi o saaha polgu woni koye juuɗe maɓɓe holko saabi koye kalimaji ɗi ngannduɗaa ɗi keewani jaabotoɗen oɗo question inchallah Allah subhanahu wa taala wi inna allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suratu ra'd Allah subhanahu wa taala wi ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم الله سبحانه وتعالى ويت سورة الرعد الله دي ونا تشانزو كو ne yimbe he ko so wona be chanzi ko wone mabbe ko kana hol ko pamata hen ni no jabirden folede ni no jabirden wonde jasbe yeso mabbe ni jafudan kamé kongol he no jabirden famdirde koy men yeso mabbe ni kuni tan continuer so wona ne jidden sanzude koye meɗen par ce que Allah sansata ko woni yimɓe so wonande ɓe change ko woni e maɓɓe ko nam addu aya goɗɗo gonɗo sutul anfal o Allah wi Allah de wona change o ko woni e yimɓe ko Allah sansata neema mo wonani yimɓe o ɓe so wona kamɓe koye maɓe change neema gonɗo e maɓɓe o darɗan feewi holko tagi wadde hefre ɓe goni e dow men tagal ne neema wonno ɗo par ce que ala sikkita ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko neema ɓe jogino ko ɗum tagi hefreɓe ala ko mbawannoɓe hay dara mbawanoɓe par ce que kamɓe koɓe jagguɓe la ilaha illallah ha tiiɗi ɓe jagge Muhammadun rasulullah ha tiiɗi ɗum waɗi on ɗon neema gonnoɗo e maɓɓe Allah subhanahu wa taala meeɗani ittude mo ɗum waɗi neema gonnoɗo e maɓɓe on ɗon Allah subhanahu wa taala meeɗani sansude ɗum te sa dartima darɗa kanko alayhi salatu wassalam e yaadiɓe makko ƴewɓe o haɓannoɓe o haɓanno koye remeji ɗi o haɓanne koye persuji ɗi yani ar rum wal furs koye ɓe o haɓanno ɓeɗo ɓe kalɗen ɗo ɓe fof ɓe jogino ko arme jannguɓe armation ko généraux ji ɓe jogoto kono dartoɗan fewi garta e Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ene heewi ko majjiri julɓe ɓe ene majjiri ɓe yani wonde Muhammad sallallahu alaihi wasallam o meeɗa jogade arme ene famɗi ko andi ɗum e julɓe he par ce que a watta hen hakkille ma yani fama o meeɗa jogade arme alayhi salatu wassalam o meeɗa guerre hakkude makko e hefere ɓe yontat o rendina sahaba makko ɓe holoɓe sahaba makko hakkude ndemowo tan e gaynako e commerçant ko ɓe gonno yaadiɓe makko so guerre waɗi ko ɓe o rendinta hakkude ndemowo tan e gaynako e commerçant musidɗo julɗo namdorumami ko Allah subhanahu wa taala ndemowo e gaynako e commerçant holko wawi wadde yeeso arme mo ganduɗa ko janngude armation holko wawi kanko ɓew jogino alayhi salatu wassalam o rendina ɓe o yaha o haɓoya e jannguɓe armation ganduɗa koye kawji militaire jalti ndemowo holko wawi wadde yeeso oɗo commerçant o holko wawi wadde yeeso oɗo gaynako holko wawi wadde yeeso oɗo ko ɓe rendinto nawa holko saabi wadde soɓe kaɓe ɓen ɓe poola la ilaha illallah mabɓe tiiɗi muhammadun rasulullah mabɓe tiiɗi nam la ilaha illallah mabɓe selli e mabɓe muhammadun rasulullah mabɓe selli e mabɓe horoɓe ñalawma waloɓe darade jamma ene juula janngoɓe alquran nanguɓe ɗemɗe mumen nangude koyɗe mumen jaho ko woni haaji muɗum kaalowo ko nawri ɗum ko ɓe goni sahaba muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɗum waɗi soɓe noddi Allah Allah subhanahu wa taala notoɓe ruttu dow seeɗa rek e gazwatul badril kubra ɓe ganduɗa ko ɓe tolnima hedde ujunere ko fawi kamɓe koɓe temedde hakkude ma e Allah ujunere ko fawi e witeɓe ko temed tati e naggam holko wawi wadde yeeso ɓeeɗo so wonano ko Allah subhanahu wa taala nangi hen wallahi so Allah nanggano hen ala ko gasata
kono ko Allah nangi hen qastul badrul kubra Allah subhanahu wa ta'ala jippini malaikaji ene kaɓe mballa julɓe haɓede par ce que eɓe mériti wallede noon pour ɓe kaɓe nam ɗum tagi Allah wi wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin ene woodani min wallude julɓe ɓe yani ɓe poola par ce que ɓene ɓe kanduno e foolede aya mo kalɗen ɗo joni woni surtout Rum holko tagi ɓe kande foolede mbimami la ilaha illallah mabɓe ene tiɗene wi ket an hoto la ilaha illallah ma woni aɗa wiya la ilaha illallah radornement nde ko dut talki e piɓe aɗa wiya la ilaha illallah yani ka kaɓɓuɗe jungo ma he talki e piɓe ha wi dut aɗa wiya la ilaha illallah less daɗɗudima to butelaji yani ayeji nan toon ɗi gasata aɗa wiya la ilaha illallah haaju mo dañƴa fof jata koto wiileɓe aɗa wiya la ilaha illallah a nanggani ɗemgal ma nanggani hunduko ma aɗa wiya la ilaha illallah koyngal ma yahat tan koko boni aɗa wiya la ilaha illallah aɗa wiya la ilaha illallah tawala fof ko selle ma holno kandirɗa e folde holno kandirɗa e wallade e polgu wallahi handani hen kalden goonga yimɓe fof ananaɗe mbiye Allah kam mbatonanta yimɓe ko duwoto ko yo Allah wallu Palestine yo Allah wallu Palestine yo Allah wallu julɓe yo Allah wallu julɓe ɓe hefreɓe Allah ne andi seɗen kande wallede seɗen kanduno e walle tan o wallata kono o saaha wallahi allazi la ilaha gayruhu tant que en changeani te Allah changera sino change ɗen koye men ɗuttoya he inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim tant que en changeani Allah changeta ko woni men ko te sen duttake la ilaha illallah muhammadun rasulullah wonɓe julɓe haqqan hefreɓe koye dow men tan pawoto ɗum ko weeli metti donc musidɗo julɓe holko saabi zifuji ɗi jogui polgue dow meɗen mbimami musidɗo julɗo la ilaha illallah men sellani muhammadun rasulullah men sellani juulu meɗen koko dartete gondigal meɗen koko dartete fof men koko dartete ala hen ko selli so waɗaɓe Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala waɗani sutur watta kilima e on saha jifo kanko ko woni rêve makko ko o waɗata hen fonci so hunde woni hakkille makko o waɗata hen fonci o waɗa ɗum o jogo hen pellital o waɗa haaji makko nan sene moƴƴi so moƴƴani ɓayde tan kanko ko intérêt makko waɗata hen fonci kono julɓe kanko rêve makko o haaɗi koye hunduko makko he ɗemgal makko he haala tan haala ɓorka haaɗi nde ɓe nganndi holto ɓe poti wawde rewde en haɓe mbawa folde en nde ɓe nganndi tan ɓe dartaki ɗi ɓe fayi hen direct eɓe nganndi ɓe mbawi heɓirde en ko alquran o ɓe kaɗa en ɗum ha laaɓa ha wiye ceer eɓe nganndi ɓe mbawi heɓirde en koɓe kaɗa en Muhammad sallallahu alih w sallam ha laaɓa ha wiye ceer ɗum tagi jamma e ñalom koye ɗum ɓe liggoto jamma e ñalom ko hen ɓe liggoto no ɓe kaɗirma alquran o yewno daraji foti haɓete e leyɗele julɓe hannde o yimɓe ɓuri ande hannde ko dara alquran par ce que ɓe nganndi so dara alquran maayi alquran to maayi ɓer julɓe maayi ɗum tagi jamma e ñalam ko ɗum ɓe kaɓato ɓe katma anndude holgonɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam te ɗum ko delo debi ɓe mbi on gandata holgonɗo Muhammad par ce que son nganndi holgonɗo Muhammad on gonat dow on gandata sahaba Muhammad sa sallam par ce que on nganndi sahaba Muhammad sa sallam on gonat dow ɗum ɓe paam ɗum ko ɓooyi ɓe paami ɗum ɓe mbi wadde on janngata ɗo histoire makko on janngata histoire sahaba makko ndaar école aji min ɗi so ndaari primaire e collège o ha lycée janngate tan ko faate geɗe tubakoɓe ɓe jiɗino fortude en par force wonde ko kamɓe tan woni yimɓe ɓurɓe ko kamɓe poti rewede kamɓe poti wonde exemple kamɓe goni misal ɓe jiɗi yani fortude en yen jaggo civilisation koye mabɓe immi te wallahi ɓe kalani gonga civilisation wona e mabɓe aduna Allah fof ne andi civilisation moɓe bindi o ɓe guitti ɗum ko holtoon Andalos woni Espagne hohonnoɓe toon ko julɓe konno toon defte julɓe ɗe ɓe tawno toon ɓe ko ɗum ɓe bindi mbaɗi ɗum traduire en grec ɓe mbaɗi ɗum traduire en français wa kadalika e anglais eɓe jangga ɗum ɓe mbi joni ɗum ɗon kamɓe ko kamɓe bindi ɗum taw koye defte julɓe ɓe guitti koye arabisant ji ɓe guitti ɗum arabisant ji holto guitti civilisation ɓe guitti ɗum koye hayrul basar ɓe guitti ɗum koye ɓurɗo windere Muhammad sallllahu alayhi wa sallam wadde musidɗo julɗo sa yiiɗi andude holto pawta koyngal ma wallahi foof duttoɗa e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam caggal ɗum kamɓe il faut ɓe kaɗen andude Muhammad sallallahu alayhi wa sallam il faut ɓe kaɗen andude sahaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi hannde en famɗi mo tawtani andi sahaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam watta kiliman feewi ñalawma goto minen sehilami min jaaha e mbedda he min jewta ko fate sahaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e yimɓe no mbayi e andudeɓe e ñakkude andudeɓe ni mbimomi wallahi l azim
ɗo tan e bedde he jarani kadi yahde to jahten ɗo darnu sukaɓe ɗiɗo namdoɗa mbiya hen goto yo haalane yani 5 jours Real Madrid jour uji joyyi e Real Madrid goɗɗo mbiya yo haalane jour uji joyyi e Barcelone caggal ɗum mbiya yo haalane sahabaɓe Muhammad sa sallam joyo guitta hen noon khulafa en ɓe guitta hen Aboubacry e Oumar e Ousmane e Ali o wino eɓe gandi ñoom bisimilla namdoɗen kon e bedde he min jaa min gari suka goto min namdimo min mbiya ɗandi jour uji Real Madrid mbimami e 15 secondes taw o haali 5 jours Real Madrid automatiquement comme no haalirta inde makko ni noon o haaliri ok machallah mimo an aɗa andi balɗe min mbimo est ce que ɗandi sahaba Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam aɗa wawi haalande min hen joyo ko wona Aboubacry e Oumar e Ousmane e Aliyu o daari min o jali darmi sehlam o joni an aɗa yiɗi andu ɗum ko gonga waɗ ɗum essayé galle he guitta hen Aboubacry e Oumar e Ousmane e Aliyu mbiya goto e galle he yo haalane sahaba Mouhammad sa sallam joyo onda wallahi sinno ko andi ko seeɗa wonata wallahi l azim joni so woni école aji men ɗi enen en janggata Mouhammad sa sallam en janggata sahaba Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam janggate toon ko dégol wini goɗɗo wini holne gandata Mouhammad sallallahu sallam holne gandata sahaba makko ko ɗum ɓe gandi ɓe kadi en ɓe jiiɗi wiiden ko kamɓe tan mbaɗi civilisé joni nde ɓe gandi noon on saaha africain ñan fuɗɗo finde on côté ɓe ƴetti stratégie goɗɗo pour wawde hadden rewde Allah joni koɓe ƴetti ko ni ɓuuri bonde wallahi hayɓe continanno koɓe mbiyan koɓe portano en andude histoire maɓɓe ko ɓuuri joni koɓe ƴetti ko joni andi koɓe ƴetti wallahi a majjani ɓe ƴetti hande école aji ko par force sukaɓe yo jangguino holno debbo e gorko jotodirista ɗum ɓe ƴetti enen fof eɗen gandi ɗum ɗon est ce que neɗɗo omo sohli andinede holno neɗɗo e gorko e debbo holno jotodirta est ce que omo sohli andude ɗum wallahi hatta hay mbaalu ngu e jawdi ndu sohlani jangguinede ɗum ɗon holko ɗum firti ko ɓe jiiɗi ittudema neɗɗago ɓe jiiɗi ittudema te neɗɗo sa natti wonde neɗɗo tan hankinda a fote baali he a fote beyi he ɗum sikki ala hen sagal ɗum ɗon ne kadi ɓe jiiɗi hollude neɗɗo o e jangde men kalami de e nder école aji men he ɓe jiiɗi andinde en neɗɗo o kanko waɗa choisir ko yiɗi wonde ko yani an ko jiɗɗa wonde ko an waɗantuɗum hoorema choisir wona Allah waɗantuma choisir wonde gorko walla wonde debbo sa mawni a jogui droit waɗande hoorema choisir ko jiɗɗa wonde ɗum tagi gorjiguinagal nanɗo haale jamma ñalom te gasata ɗo henne kadi déjà kamɓe kam ɗum koɓe wonti gurdam maɓɓe kamɓe yani américain ji ɗi européen ji ɗi ɗum wonti gurdam maɓɓe joni ɓe mbi nak africain ji par force ɓe mbaɗa ɗum appliqué par force joni ko ɗum janggate école aji men he hol noon debbo e gorko jotodirta so jiiɗi jotodirti ɗum mi jiɗata jangguinde sukaɓeɓe wa kadalik ɓe mbaɗa e hakkillaji sukaɓeɓe neɗɗo o kanko wonan choisir hoore makko ko yiɗi wonde ko so yiɗi wonde debbo o wona so yiɗi wonde gorko o wona so yiɗi resde o wona gorko o yiɗi resde gorko o res o wona debbo o yiɗi resde debbo o res ɗum mi jangguitiɓe par force c' est à dire jafoɗon kam awrama ko an jeeyi ɗum ko belɗa fof ko ɗum mbatta ɗum ko belɗa fof ko hen mbaɗirta ɗum te neɗɗo so yettima ɗon so yettima gorko e gorko jotodirde neɗɗago natti wonde ɗon te jibinantuma tan wallahi l azim ko fitnaji e ñawuji ɗi gasata kamɓe fof ɓe gandi sida immudi en ko Californie te addi ɗum ko gorjiguinago gorko e gorko jotodirde par ce que akramakumullah yo Allah subhanahu wa taala teddi noon toɓe jotodirta to toon waɗira ko pour ɗum ɗon nam kamɓe noon ɓe mbi ala ɗum ko ɗum ɗon waɗira ɗum ɗon holno foti ñawuji jogori nandude ma eɗen gandi ko yaltata toon ko yani ko soɓe mo ganduɗa soɓe bonɗo ɓurɗo bonde e neɗɗo so yaltirta toɓe jotodirta e ma to akramakumullah Allah teddi noon musidɗo julɗo conseil mo min jogui hen tokos ɓe julɗo o wallahi nawmo daaro janggo e alquran école aji français ɗi koko yetti hankati to paano hefreɓe mbi kono ndewataɗo Allah onon fof gonta toon ko rewɓe seytane ko ɗum woni koɓe mbi te ko hen ɓe goni ɓe dartaki jamma ñalom ko hen ɓe goni donc min dokkatma conseil ko nawɓi e daara janggo e alquran ko adi komo mawna par ce que cukalel yimɓe tato kala ko mbaɗi o sikkat ko ɗum ɓuuri moƴƴude aduna he yummakko kala ko waɗi o sikkat ko ɗum ɓuuri moƴƴude bammakko kala ko waɗi o sikkat ko ɗum ɓuuri moƴƴude jangguinowo mo o sikkata kala ko haali firtotako to wonti noon jangguinowo dartoto makko ne wiya debbo e gorko ko ni foti waade ko jiɗɗa wadde choisir wonde fa wonat so mawni wona goto jiguen ala ko mbawɗa hen way nasallallahu salamata wal afia donc conseil min dokkatma ɓiyetto ko so ide nawde ɗum daaro janggoya alquran wa kadalika nawmo e franco arabe hay ɓayde ñakkata o jangga français nawmo e franco arabe école aji franco arabe ɗi o janggoya to au moins que mawo andu diine mawo andu ko Allah haali wa illa wallahi l azim tawi ko programme tubakoɓe ɓolɓe natta e hoore makko
janngo wawa naftorade mo te faam Allah koko namdata mamo janngo kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati nam onon fof kon aynaɓe te ko gani toon koko namdotoɓe ɗum sallahu salamatu lafiya musidɓe julɓe ko ɓeɗo goni yahud julɗo fof ne foti andude hol gonɗo ɓe babiraɓe ne foti andude hol gonɗo ɓe huɗaɓe yimmiraɓe ne foti andude hol gonɗo ɓe huɗaɓe sukaɓe tokosɓe ne foti andude hol gonɗo ɓe huɗaɓe imagine toi Allah no way yidde neɗɗo ni Allah no way teddinde neɗɗo ni o yaha ganda o jagga won yimɓe o wahlita mbaadi mumen o watta ɗumen bamɗi tugal o watta ɗumen baaɗi wallahi firti ko mbaɗata ko famɗani kamɓe ɓiɗo jufuji ɓe ndewdi ɗon e Allah ɓe keddito Allah Allah subhanahu wa ta'ala sanji mbaadi mabɓe wattiɓe mbam huhuji wattiɓe yani bamɗe tuge wattiɓe wa kazalika mbaadi ɓe keddin ɗon e Allah kamɓe wa kazalika ɓe keeɓi e bonirde Allah needi haɓe mbi Allah ko basɗo Allah ala haydara ko basɗo ɓe keɓdi e bonirde Allah subhanahu wa ta'ala needi wiide Allah subhanahu wa ta'ala ko nayɗo comme no halpulaar wiyata ni o jungo makko ko dow soppa ɓe keɓde wiide noon Allah la'anahumullah yo Allah subhanahu wa ta'ala huɗɓe hetto ɗiɗo ayiji Allah jangtito surtout Ali Imran Allah wi laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u sanaktubu ma qalu Allah wi Allah nani koɓe kaali ko kongol ngol ɓe kaali ngol wonde Allah ko basɗo Allah wi mi nani ɗum koɓe mbi kamɓe goni dañde Allah ko basɗo ko Allah wi mi nani ɗum te koɓe kaali ko komi bindowo ɗum ɗon bindama koɓe mbi Allah subhanahu wa ta'ala ko nayɗo ko Allah jaabimaɓe heɗo ko Allah wiɓe Allah jaabimaɓe to sutul ma'ida Allah wi wa qalat al yahudu yadullahi maghlulatun ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha'u Allah wi yahud jufuji ɗi ɓe mbi Allah ko nayɗo nam Allah wi juuɗe maɓɓe coppama juuɗe maɓɓe kamɓe ko kamɓe juuɗe maɓɓe coppa kamɓe goni nayɓe huɗaɓe Allah ɓe Allah wi juuɗe makko ɗiɗi ɗe fof noon berti o waɗi dépense kalno yiɗiri Allah kanko jaabanima hoore makko o wi juuɗe makko ɗiɗi ɓe ko bertiɗe o waɗa dépense kala no welira yani o totta kala mo wela Allah subhanahu wa ta'ala Allah nayani ko kamɓe kuuɗa Allah wa kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala comme no mbiɗen heeɓino wattude ɓe baaɗi Allah ne jangtini en ɗum to suratul baqara Allah wi wa laqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan lil muttaqin Allah subhanahu wa ta'ala wi oɗon gandi ɓen ɓe ganduɗa koɓe ɓurtinnoɓe ñande jour hol ɗum jour samedi c'est à dire ɓe mbiya hotoɓe hotoɓe ngaw awde yani yaade gueƴne awoya hotoɓe ngaw ñande samedi hotoɓe ngaw koɓe haɗaɓe joni ɓe mbiya ala probléme min gawata kono joni ñande samedi nde Allah waɗi Allah jarlibiliɓe ñande samedi nde liɗɗi jaltata ha keewa e maayo he jalta presque ha keeɓa boowal caggal ɗum noon ɓe mbi ɓayde komin haɗaɓe yani awde ñande samedi ɓe gari ɓe mbaɗi peeje mabɓe comme no gandirɗa to jiiɗa fof ɓe ƴeewa peeje ɓe mbaɗa gasɗe e sara fongo maayo he so liɗɗi jalti kaɗa e gasɗe e mbasa wawde donc ruttade e nder maayo he ñande dimanche ɓe gara to ɓe gasno ɗo par ce que ñande dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi ɓe jeeta limo ɗi caloto yaltude ɗi jaltata ko ñande ɓe kaɗa nde Allah jarlibiriɓe ɗum ɗon tellement koɓe tiiɗi koyeɓe jaati ñande dimanche noon ɓe gara koɓe gasno ko to liɗɗi ko keddi hen koɓe ƴetta liɗɗi ɗi Allah wi ok ko ni mbatton bisimillah Allah wi ɓe yoɓe gontu baaɗi ɓe gonti baaɗi ndar Allah yidde neɗɗo e horsinde neɗɗo o yaada e mabɓe ha ganduɗa wattudeɓe baaɗi o wattiɓe baaɗi ɓiɓɓe baaɗi ɓe jiiɗa ɓe wonɓe Palestine lore ɓiɓɓe julɓe jufuji gonɗe e aduna e jolo julɓe ko ɓiɓɓe baaɗi ɓolɓe wa kadhalika kadi Allah wattinoɓe mbam huhuji Allah wattinoɓe yani bamɗe tugue Allah ne jangtino surtul ma'ida Allah wi qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allahi man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada taghut ulaika sharrul makan wa dallu an sawa'i sabil Allah wi beele mi halanta on ɓe noon jasɓe ɓe noon bonɓe ɓe ganduɗa mi wattino ɗumen baaɗi mi wattino ɗumen kadi bamɗe tugue rewoɓe ko wona Allah rewoɓe cheytan kamɓe fof o sako cheytan ɓe ndewata ɓen goni tigi bonɓe palasuji ɓen goni tigi
bonɓe laawol kamɓe fof ko laawol bongol ɓe ndewi Allah wi kanko huɗiɓe yaani tayib caggal ɗum ne heɗo ko Allah wima surtul maida Allah wi lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daoud wa isa bni maryam dhalika bima asaw wa kanu yahtadun kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu la bi'sa ma kanu yafalun Allah wi huɗama e ɗemgal daoud e ɗemgal isa alayhi salam yani isa e daoud huuɗiɓe huuɗi holɓen kamɓe jufuji ɗi banu israil hefrinoɓe maɓɓe ɓe Allah subhanahu wa taala wi ɓe kuɗama e ɗemgal daoud e ɗemgal isa yani isa e daoud alayhim assalam ɓe kuɗinoɓe holko saabi sabu wasdeɓe rewde ko Allah yiɗi ko sabu wasdeɓe wofde Allah ɓe kaɗatano ko boni kamɓe ɓe kaɗatano ko boni balɓe gonnano koye wadde ko boni ɗum tagi musidɗo julɗo sa joguima possibilité wawde hadde ko boni hak ɓuuri sirde par ce que ɓeɗo ne jeeya ko tagi Allah huuɗiɓe yani ɓe jenno ko boni ɓe kaɗata tayib caggal nde ganduɗa kamɓe ɓe kebdino bonnirde Allah neydi ha wiide Allah ko basɗo Allah jaabiɓe ɓe keɓidino bonirde Allah neydi haɓe mbi Allah subhanahu wa taala ko nayɗo ha Allah jaabiɓe caggal ɗum ne kadi ɓe kaɗateno ɓe mbaɗa ɗum noon saabi ha Allah wattiɓe mbaɗi wattiɓe kadi bamɗi tugue caggal ɗum ɗon ne kadi e jasre mabɓe wasdeɓe rewde Allah subhanahu wa taala e wawdeɓe wonde jamfotoɓe Allah waɗi ɓe kuuɗa e ɗemgal Daoud e ɗemgal Isa alayhi salam Allah ne habrumane kadi ganda ko noon ɓe mbayi an jama noon ɓe mbayi an jama an julɗo o Allah wi to surtul maida la tajidanna saddannasi adawatan lilladina amanu alyahud Allah ma taw ɓurɓe anje gonɗinɓe Allah ɓe ma taw ɓurɓe anje julɓe haqqanɓe ɓuuri anjeɓe ko juif uji ɗi ɓuuri anje julɓe dow leydi he jiɗa Allah subhanahu wa taala ne habruma heɗo ko wima ya ayuha alladina amanu la tattahizu lyahuda wannasara awliya baduhum awliyau badi wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna allah la yahdi alqawma zalimin Allah subhanahu wa taala wima e hemon ono gonɗinɓe ɓe hoto nanguituɗe juif uji ɗe chrétien ji ɗi yiɓɓe hoto nanguiɗe juif uji ɗe chrétien ji yiɓɓe ɗum ko Allah wima noon hoto meɗi yidde ɓe kamɓe fof no posirno Allah wi noon kala mo gonɗa ne wonda e maɓɓe kamɓe yaani Allah fewnataɓe Allah fewnata yimɓe toñoɓe kala mo wonda e maɓɓe jiɗaɓe jaggaɓe yiɗaɓe hursinaɓe teddinaɓe Allah subhanahu wa taala wima o fewnata ɓen ɗon tegal ɗum aya mo cakkitirtuɗen e haalandema Allah subhanahu wa taala ko habranma e maɓɓe o wima walan tarda an kal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum famɓe metta weledema kamɓe juif uji ɗe chrétien ji ɗi an julɗo ɓe metta weledema Allah wima ɓe meɗata weledema so wonani ndewɗa e maɓɓe koɓe mbiyata hen yani yo leydi julɓe waɗa appliqué gorjiganagal ko tan ken mbaɗani ɗum ɓe metta yidde en sen goppani daara alquran janngude alquran ɓe metta yidde en sen goppani julde ɓe metta yidde en sen goppani horde ɓe metta yidde en soɓe yani so rewɓe goppani yeyde koye mumen ɓe metta yidde en nam ɓe metta yidde en mi sikkani noon tuma ɓe jiɗen wallahi yo Allah waɗanen suturo haɓe mbasa yidde en par ce que ɓe fotani yidde en noon jiɗannomo yaw po alquran jiɗannomo yo gorjiganagal saro dow leydi ma jiɗanɗoma yaani yo rewɓe jaltu boowal ene jaltin terɗe mumen fof boowal ene mbaɗa ko feewani la hawla wala quwwata illa billah donc hoto ɓe meeɗi yidde en Allah haalnima ananiri no furuma tayib musidɗo julɗo tagal ɗum ɗon toɓɓere sakkitinde wonde sikki ala janngo yawmal qiyama battitine wodani ko julɓe ɓe inchallahu taala battitine wodani ko julɓe wallahi l'azim Allah wi lan yadurrukum illa adan wa in yuqatilukum yuwallukum al adbara summa la yunsaruna Allah wi haydara ɓe mbawa lorde on haydara ɓe lorta on so tawi ɓe kaɓe mon yuwallukum al adbara ɓe cakkitto ko dogde summa la yunsaruna Allah wi ɓe poolata yaani kamɓe julɓe goni julɓe haqqan dari kuccodire maɓɓe wallahi l'azim Allah metta darde ɓe poola en abadan te polgu wonanta ko julɓe Muhammad sallam haale hadis o ko celluɗuman sahih muslim Muhammad sallam wi inna Allah ta'ala zawali al ard fa ra'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkaha ma zawali minha Muhammad sallam weltinirma o wi Allah hollima dow leydi fof no fotirno yani Allah subhanahu wa ta'ala wertinima dow leydi fof e guite makko mo ndaara o wi kala to wonno yiide dow leydi he ma lammo makko yetta toon yani ma julɓe gon toon poola toon jogo toon poolgo nam tagal ɗum ne ari hadis Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi janngo yawmal qiyama darta
yawmal qiyama darta ko so wona julɓe ɓe e juif uji ɓe kaɓa ɓe mbaɗa guerre ɓe kaɓa hakkunde maɓɓe julɓe ɓe poolaɓe ha juif uji kumiso dogde ene moggino e kaaƴe ene wonde lekkulde kaaƴe ɗe ene mbiya ene nodda julɗo o mbiye julɗo o ar juif nana mooli caggalam ga ar warmo on ñalawma dargue darta ko so wona on ɗon ñalawma Allah holi ɗum julɓe ɓe te inchallah on ñalawma o arata wallahi lazim sabu Muhammad sa sallam la yantiqu anil hawa o haalata ko wodani tayib sagal ɗum wooda lekki wooti so wona lekki wooti wiyete ko garagat kinnon wooti weyani woni ko wiyeta julɗo ar juif nana moggini caggalam sabu ɗum ko lekki juif uji algarqad lekki juif uji wallahi ladi maɓe gawe makki ko heewi sa par ce que ɓe pennata Muhammad sa sallam koye ɗemɗe maɓɓe mais nder ɓerɗe maɓɓe he wallahi ɓe gandi ko gonɗuɗo kanko woni nelaɗo mo Allah subhanahu wa taala neli e dow leydi he Allah subhanahu wa taala wi alladina ataynahum alkitaba yarifunahu kama yarifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaq wa hum ya'lamun Allah wi ɓen min toti deftere yani woni juif uji ɗi e chrétien ji ɗi eɓe gandi tigi ka nelaɗo Allah eɓe gandi tigi din l'islam woni gongo holno ɓe gandiri ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ni ayno jirta ɓiye gandani kamɓe noɓe jiira goto e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ganda o ko ɓinguel maɓɓe ni Allah wi ko noon ɓe gandiri Muhammad sa sallam ko nelaɗo haqqan ko noon ɓe gandiri diine islam ko woni diine gonɗuɗo cakkitoɗo dow leydi he Allah wima noon wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaq o wi noon kono noon wone maɓɓe groupe maɓɓe suuɗat gongo wa hum ya'lamun taw ɓe gandi suratul baqara eɓe gandi tigi ka nelaɗo Allah eɓe gandi tigi islam tan woni gongo kono Allah wi ɓe cuuɗat ɗum te ɓe gandi kono musidɓe julɗo inchallahu taala battitini wodani ko hulɓe Allah polgu wodani ko julɓe janggo inchallah ko adi ñalawma dargene daro tayib kala ko moƴƴi hen immi koto Allah subhanahu wa taala kala ko oñi hen eko fewanine ko tata hen eko yejjita hen ko mino e cheytan hada wallahu ala wa alam wondino e moon ko almudel moon e ɓinguel moon Hamzat Ibrahima Sall assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bandiraɓe julɓe en calmini en ñaguima duwaw wa kadalika eɗen neldo duwaw tayib en kettitima darso e jamma he yani en watti woni hen khata en watti woni hen erreur yani c'est à dire to mbiten Muhammad sa sallam wi mo tottu hande neɗɗo o ardo o kuno ya haɓoya e banu Qurayza wona banu Qurayza yani ko yahudu khaybar nden ko hitande nde ha fergo heeɓi duuɓi jeeɗiɗi voilà donc presque taw peut être taw kono kaldannoɗen ni saabi yani nden noon jumre nde waɗi tayib donc to Muhammad sa sallam wiyata mo tottu Aliyu ardo kono yahudu haɓoyde e yahude ɓen noon wona yahudu banu Qurayza ko yahudu khaybar yani khaybar hitande nde yeehi ha fergo heeɓi duuɓi jeeɗiɗi inchallah ɗum min jinno laɓɓide bisnillah par ce que joni min kettiti darso assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.